السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دنت الفهم إسلام أن تلمنا من فوف أن يعنى ما أن نامنا سيجمون تون أن أدمنا إنغر نام نتان جوع على سيدو. بريمير نامنا المسيد هذا ما روي كتب إنجيل أنو فطرو. كوي جن ما روي كيف يدار ديدي. ألما أمي أم فن ما روي جوع على دون أتايو هذا ما كو أدير دار نتار بيرنة. وي المامو جيرنيتي امي جونن بي سبحان الله وي المامو ارتي تايتي ما روي اميتي تاغال مون ادي دارني هدين دي جونن المامو سيلميني اي سوجان دون اي هوند او نانو اك سن سوجي ولا سوران سوجي ولا او وي المامو سوجان كونو كانكو اي ولا وون بابا با وبي تشوجي ستاي اسكي دوم نيول ما سن سيلي ولا سلان كون جي دن ويده بانغيتو نيولان دون فوتورو دو njaadon ko wete ko ha kebdon darde didi almaama do fonno jooda do tayo do so tayi o yijjiti o girnyiti mo fayido kon bi mo subhanallah kawuji didin don so tayi ko wete ko enam o arti o jootima o tayyima o gayni o ummima o yi o addi darde tataberde dun don julungo beydi dum sabu ummogol laabi didi gol ko dum beydigol dum non dun don omo foti sujjire ko wete holdum ba'da salam taggal de kilmin don ita din de timmitini darnde de haw gasni haw gayni julungu de ko tayyi do wi assalamu alaikum no odon porno sujjire ko wete holdum ba'da salam taggal de kilmin don amma se tay almaami o so artani don e jonde c'est-à-dire o girnyitimo o acci holdum jonde fonde jode do hakkunde e julde de hakkunde darde dardi de darnde sakiterne o acci tayya poddo gon wonde dono o acci ko wete sunna donc dun don o foti ko wete ko so ruttanaaki o arti o jodi o foti ko sujjire holdum ko wete gabla salam woni ko adi nde kilminton donc non so tawi kanko almaama o sujjane hay gotel dun don gam ko dum jumre e sabu bange ko wete ko njulu kam hande bange ko wete alusunna wal jamaa fof koye mazabuji nayi ko wete ko hande 80% wala mbiya 90% julɓe aduna ɓe tugni mazabuji nayi ɗi ɓe tugni ɗi kanji fof eɗi kawri so tawi holɗum neɗɗo juumi walla yijjiti hunde e njulu mum yo sujju heddoto ko holno joomum foti sujjirde ko toon lural ngal woni kamɓe mazabuji ɗi nayi alma maɓɓe nayo kamɓe fof ɓe kawri ko nelaɗo e gurna mum sujji laabi joyi abu hanifa wi laabi joyi ɗi fof sujji ko baada salam caggal nde o silmini imam shafi laabi joyi ɗi fof nangi o sujji ko qabla salam imam malik e imam ahmed ibnu hambal ko ɓeenon mbaɗi qabla e baada kono waajuba kam joomum ma woode gotel ngel sujji hen sa sujji qabla o tawi koɗo gustunoɗa a yaadi e ko wiyete konam imam malik a yaade imam ahmed ibnu hambal a yaade imam shafi sa sujji ko wiyete ko baada salam a yaade imam abu hanifa sabu oɗon njuul makko fof heɓitorde ko baada salam kono joɗade kam joomum wasa sujjuden hay gotel ala ɗum ɗon kam sellani e ɗum noon mbiɗa o an a sujjini mi andan holngel sujjiɗa so tawi ko almami o artino jotti ɗon kam o ko wiyete ko o tawi o caggal mum no ummiti njuulungo ɓeydangu donc ɗum ɗon kam ko baada salam poɗɗa sujjude so tawi a sujjino bisimilla sa sujjani to bangi imam malik omo yaari baada salam aɗa heɓita ɗum ɗon ha hitande donc kala to mbawɗa wonde sa siftori ɗum aɗa wawi anniyade cujja baada salam njulungu timmi sa ɗum na salminama juran wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama jurama ñaganamal moƴƴere e namdi tatene o joma e namnal premier fo mbiɗa wonde neɗɗo sene juula mayɗo holko janguete e darɗe he namnal ɗimmal ngal mbiɗa wonde so tawi ko wiyete ko neɗɗo wawi janguru ɓuran bamule namnal tarɓal ngal mbiɗa so tawi neɗɗo ene sella juula bamule eyyi ko ardi fo taw ko wiyete ko julgol mayɗo mbiɗa ko darɗe e julgol mayɗo ko darde wotere woodi ala darɗe ɗiɗi ala darɗe saabu nanguetake koppi sujjoytake turetake tokkittake donc mbiɗa darɗe ɗe ko wona darɗe ko darde wotere woodi neɗɗo sen juula mayɗo ko darde wotere woodi to bangue janguinto so tawi a wi allahu akbar ɗo adan ɗo janggata ko fatiha mbiya allahu akbar ɗimmol gadda salatu ibrahimiya mbiya allahu akbar tatabol ndu wonoɗa maayiɗo o e kala maayiɓe julɓe mbiya allahu akbar nayaɓol ɗo ne jogui yaaruɓe so tawi allahu akbar nayaɓol tan jomumen ko assalamu aleykum pawat hen
ene jogi yarɓe so tawi Allah kubar nayi ɓol ngol duwonoɗa ko wiyete ko wurɓe ɓe e maayɓe ɓe fof. Donc noon mbimini mi reftano men Allah kubar premier o janggata ko faadiga, takbir deuxiéme o gadda salatu Ibrahima, takbir tataɓo o duwonoɗa maayiɗo, takbir nayaɓo o oɗon won yaruɓe somi mbaɗi nayaɓo tan kirminat, wonen woɓɓe somi mbaɗi nayaɓo ene duwono wurɓe maayɓe fof. Bon banggue noon to mbiɗa affaire so tawi neɗɗo footi janggude ɓuran nder bamule ala, ɗum ɗon won hadis naren nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wiyomo haɗa janggude ɓuran ko wiyete ko bamule. Banggue kadi ne namdal ma so tawi hollum so neɗɗo en footi julde bamule, bamule ko wiyete ko julete ɗon tan taw ko mayiɗo julete. Kono amma waktuji ko wiyete farilla, waktuji ɗiɗo ko wayno subaka en, tisbar en, takkosan en, futre en, gueƴe en, ɗiɗo juletake bamule. Eyyi mayiɗo noon ene juule bamule, eyyi kono waktuji ɗi kam juletake bamule. Ɗum noon sa wi tan julde bamule a sernat, so tawi ko julde mayiɗo mayiɗo en juule bamule. Kono amma so tawi ko ano tan waktu ni yoni ko wiyete ko mbiya juul bamule ala, bamule juletake. O ɓura an kadi ne jangguetake bamule. Ɗum noon a salminama juurama, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyyi ya seyda a salminama juurama, ñaganama Allah moƴƴere. Eyyi ojoji ma ɗiɗo mi heeɗimaɗi, kalɗam ko affaire koyɗi ko koyduɗa. Eyyi banggue ko ardi fo koyɗi, min mi firtata koyɗi, saabu koyɗi ko wiyete ko gueɗe tati ene wona e koyɗol. Ko ardi foof koyɗol ene wona ko wiyete ko wahyu, woni hollum wonko jogorɗa yiide walla wonko jogori kewde. Ene waɗi hen yimɓe ɓe ganduɗa Allahu subhanahu wa taala ene holluma ɗum e koyɗol. Koyɗol ɗimmol ngol e ngol wona hollum hunde ko haqqille ma ɓuuri wonde e mum no fewi, gandima ndi ko wiyete ko waɗɗuma enregistré, sa lelima jamma jiya ɗum oyeno filmu ni waɗa déroulé e ko wiyete ko e gandima e, saabu ɗum noon ko anat ɗani. Kono ko wiyete subconscient woni wonko woni nder gandima to, ɗum ɗon ɗanaki walata ko wiyete koye waɗde activité, ko ñallunɗa yiide walla ko ñallunɗa miijade. Ɗum ɗon ko wiyete ko gandi ne wawi ko wiyete ko saɗani waɗɗum rebobine, woni ñalla yiide no filmu ni, ɗum arta e ma jamma. Koyɗi gadi tataɓol kadi ne wodi e koyɗi holɗum ko harde ɗoyɗi kadi ha ɓurta, eyyi lelade ko juuti ko juuti ko juuti. So tawi neɗɗo haari ɗoyɗi ha ɓurti ko wiyete ko gandi mum wonade e activité. Eyyi kono min o personnellement koyɗi mi firata ɗum. Koyɗi so tawi neɗɗo a hoyɗi hunde ko ano footi wonde teskotoɗo. Eyyi yimɓe ne godi kala joomum en ko koyɗi teskoto. Eyyi so joom ɓe ji ɗum ɗo, so teskima kewi yiide ko ɗum ɗo, ɓe so ji ɗum ɗo, so teskima kewi yiide ko ɗum ɗo. Kono amma ano tan hoyɗude koyɗol ma, mino to gommi ga wiya miɗo firtama koyɗol ngol, min mi firata koyɗi. Defte noon ne godi piroje koyɗi, kono defte ɗo min mi gumaniɗe, mi gomɗinaniɗe. Ɗum noon ko koyɗoɗa ko nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam jangguini ko so tawi neɗɗo hoyɗi koyɗol ko wiyete ko tawi ko belgol, wiyete ko ennam watta haaltugol yañude ngol e ko wiyete ko e nder yimɓe, saabu yimɓoɓe añɓe ne kewi. Jomum en mbawi hasdanademo so tawi jii koyɗol e ko moƴƴere. Tawi koyɗol ngol ko ngol kulɓinigol ko yaa ko wiyete ko banggue ma nano tutta toon laabi tati, mawloɗa Allah subahanahu wa taala e seyɗani, koyɗol ngol fuu yi bone maggol. Eyyi kono banggue firtugol koyɗi, min mi firtuɗa koyɗi. Ɗum noon aɗa ñaga yafuya, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɗo a salminama a juurama, ñaganamal moƴƴere. Namdal ma ngal ɗo e daran famani maggal, saabu mbiɗa wonde so tawi neɗɗo ne yoɓa korke ene rewe, ene yoɓa korke hitande ɓennunɗo nde, e kadi ene reweteno hitande ndey to kadi balɗe tati, mbiɗa kaffare joomum holko yaltinta. Namdal ma ngal ko ni ngal lelori. Ɗum ɗo ko jimmi widema mi famani namdal ngal, mi anda ko jiɗɗa wiide, saabu kaffare mi anda ko kala jiɗɗa haalde affaire kaffare. So tawi ko ñamana rewe korka, korka Allahu subahanahu wa taala wi ko ayyama ma'dudat, korka ko ñalɗi limaɗi tongaɗi. Fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar. So tawi ko oɗo mo ganduɗa o moni ko wiyete ko o sellani walla ko wiyete ko omo e ɗangal, Allahu subahanahu wa taala ene yamiri joomum yo ñamlo. So tawi hollum joomum ko wiyete ko somo sellani o, so sello yo yoɓoya, walla so tawi ko oɗo mo ganduɗa gonɗo e ɗangal, so yettitim to fayito yoɓoya. Ko fayano wi ko ala alladina yudiqunahu fidyatun da'amu miskin faman tadawa khayran fahuwa khayrun la wa anta sumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Donc so tawi ko wodi ko ɓeɗon ganduɗa hankadi yettiɓe nokku ɓe ganduɗa kattanta horde, ko wayno hollum suwat oɗo moni ko nayi o heftimomo hankadi wawa horde, sembe makko hokkanimo horde, walla ala ko oɗo nene omo wonde ñaw hollum duumiɗo ñaw hankadi ganduɗa
doctorebe bi mo do nyawan kadi sellude mayno wana hunde werde o fifti mi sellude nyawe oro nangar wede ko organati wadade mo o fodi ko nyamminde so naye jo yo so mo sellane o be do woni nyamminobe be do kan men so ko arka ari o wede ko enam ko arka wadagi dum en yo nyammin amma non an ko mi dal rewe ko ala binane hol ko de wirtanda mi anda ta tay ga sellan natu awde horde wal tay ko don sare dangal wal sare ngantu wonno hol ko handuma horde mi anda ɗum noon namna maga ko jimmi wiidema namna so laaɓani jaabol mi wawa laabde e gono ko kalama ɗo ko korka kam bangi ko ni woni ko foti lelorade tawi ka sellano walla aɗa wonno e ɗangal aɗa jogui plein droit ñamlade so tawi ko wiyete ko ennam a wona nayejo ha nayi ma ne yettima e nokku ganda hankkadi a wawa horde kono wodanma yobde balɗe so tawi ka nayejo walla aɗa wondi e refi han gaddi duumiɗo wodanma ko wiyete ko ko ñamminde so tawi alda e ɗeɗo gueɗe foof wodanma ko yobde korka ka eyyi ɗum noon a salminama a juurama wassalama e jeɗe gongel sinno ko mbinɗa ko korka rawani tan joni so tawi korka hikka yettima toujours so tawi korka kaaɗo naati korata ko korka yettika ka haadema yobde ko ɓennuno ko donc an tawde sa joni o wona e korka gonɗen poɗɗa ko yobde ko wiyete ko korkaji ma ɓennuɗi e dow condition o mbimani so tawi a wona nayejo hankkadi nattuɗo wawde orde walla sa wona gunduɗo e ñaw duumiɗo ɗum noon a salminama a juurama mbimani namdal ma ngal laɓɓitigal ha ngal laaɓa pour keeɓa jaabo laamgol salminama a juurama wassalam assalamu aleykum rahmatullahi wa barakatuhu musidɗo a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere annen namdal ma ngal e ngal oñi seeɗa saabu mbiɗa wonde est ce que ne sellana neɗɗo so tawi juuli gueeƴe silmini so tawi ene wawi hollum naflude walla udda tawa habbirani tawi habbirango gueeƴe ngo tan yoni mi anda tawi jiɗɗa wiide ko wurnani walla tawi ko habbirani jiɗɗa wiide tawi ko habbirango ko wiide allah akubar ganduɗa gona nanduma e juulu he oɗon allah akubar ko farilla so tawi koto juulanɗa waktuji farilla ɗi soto juulannoɗa naafila soto guddannoɗa gueeƴe kala juulde wawde wonde sa habbirani habbirago na harminirgo une habbirago na nanduma e juulde ngo wiyetego takbiratul ihram a natani e juulde ni saka juula ɗum noon habbirago sa juuli gueeƴe a habbiri aɗa habbira a naati a juuli e gueeƴe a gayni saɗa naflane a habbirat saɗa udde gueeƴe ɗen kadi ne a habbirat eyyi hetto noon mi anda tawi jiɗɗa wiide ko wurnude saabu ene wawi taw ko haala maga ko toon yiiɗi faari kono ɗum ɗon ma laɓɓitina ɗum e question ma he mbiɗa ko habbirde habbirde noon firti ko wadde takbiratul ihram woni hollum umminde juuɗe mo wiya allahu acbar ɗum ɗon kala juulu gaɗa juula sa waɗani ɗum hen a natani e juula ni a juulani ɗum ɗon koye farillaji ɗum jeeya nde wiyete a juuli walla a naati e juulde ko ma mbaɗa taw ken nanduma e juulde woni hollum premier fof ko ardi ko anni o taw sa annima noon ha gayni il faut mbaɗa takbiratul ihram woni hollum habbirago ngo ɗum noon saɗa juula gueeƴe a habbirat sa wi assalamu aleykum gueeƴe ɗe a wiya aɗa adda hollum aɗa naafla a habbirat sa gayni naafila so mbiɗa kada udda gueeƴe ɗe a habbirat gueeƴe ɗene safa wittiri o foof woni hollum darɗe ɗiɗi ɗe e darɗe darde sakkitere nde kanje foof ne a habbirat sa nanon e dow condition tawa a rendin darɗe ma tati uddugol gueeƴe ɗe tawi a rendin ɗeɗon ɗum kam ko habbirago ihram ko wood tan habbirago harmidin ko kono o natirgo ɗon noon sa waɗiri noon noon kadi a joɗata ko akon darɗe ɗe ɗiɗi e darde wotere nde ala ɗum a juulat darɗe tati ɗe guddira ɗe kanje foof muluɓ lawol gotol tawiya ko goto mbatta e majje après silmina kono ko wona ɗum gol sa serdiɗe sa juuli ɗiɗɗe saɗa juuliɗɗe a habbirat sa silmini saɗa adda wotere nden kadi na habbirat kala hen ka waɗani takbiratul ihram o way kono a natani e juulde ni eyyi ɗum noon a salminama juurama walla so tawi ko wurnago jiɗɗa wiide jonta namdal ma ngal saabu mbiɗa ko habbirago assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu musidɗo a salminama a juurama a ñaganamal moƴƴere ano namdal ma ko wonde e nannude robing taw no kalirɗa ni ko robing guyka tan saabu mbiɗa ko robing taw wona mbaɗa déclaré wona facture ne yooɓe ko jimmi wiidema nannude robing e nannude courant taw foof ko wiyete ko hollum ko guyka aɗa ƴetta ko wiyete ko oɗo robing aɗa barsimo e ko wiyete ko e tiwoji to foti yooɓeɗa yooɓani walla courant barsude ɗum ko wiyete ko galle ma aɗa wifa aɗa waɗiri hen ko welma namnadema mbiɗa wonde ɗum ɗon so tawi ene dagi ɗum ɗon ɗum dagaki annde ɗum jogorani dagaki saabu hollum ko ɗum guyka ɗum ɗon wata neɗɗo ɓuuri hen gandal ko ɗum guyka allah noon wi ko inna allaha yamuru bil adli allah o wi ko hollum omo yamiran hollum ko wiyete ko nunɗal foccade
kayatu dum benni so tawi ko ndiyam nannudema nanga ndiyam ala yara waɗira hajuji ma wotto haqqille. Allahu subhanahu wa ta'ala wiyan ko ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Donko Allahu subhanahu wa ta'ala wiyan ko hollum ko wonde en ñaam hollum ko laabi ko laabi ko asiginen ɗum woni ko wiyete ko jottenmo mantenmo so tawi haqiike ko kanko ndewaten. Ɗum noon nannudirudin galle ma aɗa yara ndiyam ɗam, aɗa yarna ɓesgu ma, aɗa yarna suddiɓe ma, aɗa hutoro ndiyam ɗam, ɗum ɗon waɗa fecci sikke. Ko ñamata ɗon ko hunde bonde. Eyi, so kura one poɗɗa nannuɗa galle ma taw kura one ko guyka, aɗa ɓumniramo firgoji ma, aɗa wiforomo climatiseur uji e ventilateur uji ma, wata neɗɗo ɓuuri hen gandal foof ko guyka ko fenande. Eyi, guyka kan waɗaka barke. Ko wiyete ko gujjo wata hawan ɗum ko jeyi, wata hawan ɗum ko dañi, to wonno barke ala hen. Ɗum noon rubin rewo lawol nanna rubin galle ma, so kurane ko même chose kono wujjude wiya peut être ko laamu jeyi haysomi fuɗɗi mi nanni gallam ala baasi. Ala laamu ala ko jeyi, rubin aji ko yimɓe fof ndendi, ma woni ko wuuro fof rendi, ma woni ko leydi fof rendi. Kura one ko même chose, ma woni ko wuuro fof rendi walla ko wiyete koko leydi fof rendi. Donc kala to dendal woni ne ko wiyete ko wiide ne wujjito ɗum ene wujje tawde wona ma Samba walla ma Demba gujjuɗa, jomum sikka ma to ɗum ɗon hay hunde ala hen, jomum funti hoore mum ɗum dagaki. Wujjude neɗɗo goto e wujjude wuuro e wujjude leydi fof gotum, guyka guyka tan. Ɗum noon salminama juurama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo salminama juurama, ñaganama Allah moƴƴere. E anne namdal ma mbiɗa wonde ko neɗɗo koyɗo toujours jinnaɓe mum, jinnaɓe makko maɗo ko jinnaɓe makko e jalti aduna omo hoyɗaɓe toujours. Mbiɗa wonde ɗum ɗon so tawi wonko gandumi hen. Ko jimmi widema bangue koyɗol min hay hunde mi anda hen, gati bangue koyɗol ko ari hen e defte ko cifoto hen ko min mi gumani ɗum mi gomi nan ɗum. Eyyi, ko gandumi tan jinnaɓe ma ko wiyete ko so jinnaɓe ma jalti aduna duwomo e ko wiyete hollum neldudeɓe duwaw duwomoɗa e hollum sakkanadeɓe. Eyyi, ko mbalata yiideɓe saha saha fo ko ene wawi wonde taw ko wahayu wonkoɓe jiiɗi yettindema ka famani, konko Allahu subahanahu wa taala yiiɗi ko wiyete ko yettindema taw a famani firo mum walla ala, taw ko wiyete koko haqqille ma ene mabɓe. Sa lelima jamma ko wiyete ko hennan ma haqqille ma arta e mabɓe toujours, taw aɗa miijoɓe. Ɗum ɗon fof ko ene hunde wawde wonde, kono haqiqa hakkunde ko wiyete ko gurɗo e mayɗo e taboɗɗa ko neldude jomum en duwaw, taboɗa holɗum kadi sakkanade jomum en. Eyyi, kono bangue ko jiyataɓe toujours ko affaire firomun, mino personnellement mi wawa firde koyɗi. Eyyi, koyɗol bani adama ko mon foof kanum foof foti wonde piro koyɗi mum, c'est à dire ko poɗɗa wonde ko teskotoɗo. Kala ko jiiɗa sa yi ɗum ɗo teskoɗa holko kewɗa yiide, sa yi ɗum ɗo teskoɗa holko kewɗa hebde. Ko hono noon woni so ɓooyi gona teskotoɗo koyɗi ma tawa sohlani yaade to ma Samba walla ma Demba firoɓe koyɗi. Eyyi, saabu sa yaat toon jomumen mbimani mbimani ja goɗɗo wimani wimani, e taw hen ala hen foof ko wonte ko wiyete wondi hen yaqin. Eyyi, ɗum noon a salminama juuram fewi. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama juurama, ñaganama Allah moƴƴere. Noon namdal ma mbiɗa wonde ko aljuma hande mato almami moon waɗi khutba, o wi wonde neɗɗo foof gorko mato naɗɗo aljanna ma heb toon huurul ayne rewɓe ujunere. Eyyi, joni noon ko wiyete ko mbaɗɗon toon duural, saabu ɓe mbi wonde huurul aynen ɓe nana aljanna to ene paadi yimɓe ɓey to mbi ala aljanna koko soka pourle moma hay goto ala toon, koma ko wiyete ko darga so darima huurul aynen ɓe tague mbaɗe toon. Joni noon namdal ma mbiɗa hol hen ko ɓuuri sellude. Eyyi, ɗum ɗo jaabuwol mum tan ɓurgol sellude ngol ganduɗa ko wiyete ko hennam e sikki ala hen jaabuwol ngol komi anda. Eyyi, saabu ko wiyete ko ɗeɗo gueɗe bangue ko wiyete ko huurul aynen wonɓe nder aljanna wonde ɓena toon paadi yimɓe walla ala aljanna pourle moma ko vide koko soka kada ko ha yimɓe maaya après so yimɓe maayi so ummital waɗinde huurul aynen ɓe tague mbaɗe toon. Eyyi, ɗum ɗo jaabol mum tan komi anda. Eyyi, ɗum noon ko wiyete ko jimmi wiide yimɓe yo perdu temps mumen e ko jari perdu temps, saabu andude huurul aynen ɓe nen toon paadi yimɓe walla ala ɓe ngala toon pourle muma aljanna koko soka ko ma yimɓe maaya so naari aljanna nde ɓe tague ɓe taw ɗumen toon. Nafoore fof mi yiyani ɗum ɗo, saabu andude ɗum ko wiyete ko ɓeydata limanagal neɗɗo, humpeede ɗum ɗo ustata limanagal neɗɗo. Ɗum noon min ɗum ɗo ko mbawmi jaabade hen komi anda. Eyyi, ɗum noon a salminama juuram fewi. Wassalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسيد أسلمنا ما جورا ما نعنا ما المجر أرجوكي لو نام نتاتي كو بيتا كو ديدي دفو على كل ري مجر سبوك أفير نجولو كالا تا وند سا يجري جوارا دو سا أمي ما والله سكو بيتا كو ينام ستاوي يجري من دا أمي دا جودي ما نجولا ورد بريسيزي وقت منجولا دا مدا بريسيزي درنين دن جارتن دا نكو تن جارتن دا كونو نيتا ما كالي لانيت نوني كتا كو فاق وني فكتا ناي وندسا نيانس بوكو تشوز njula warat bien précise ko njulanda kono ayjiti jodada da ummi wala ayjiti ummada jodim e sa dépend parce que njulu wonto ngaccata e jonde ko wete kon deron darnde de bonat won jonde ne ngaccata darnde deron de bonat won jonde ne ngaccata tin don ko wete ko enam so tawi ko wete ko enam a acci ko eno jonde do ganda do wonno sunna tin don ko a sujjadum kebbitata sujjudo e bangi gadi manda mbira tayyadu de gadi dum non mbima ni namne maden namno lan e jibi ey namnal gotal ngal namnida wonde wadado khuruj wonde yawbe en dalta balde tati en e cioro mato ganen jahan balu e dawa mbida be ron ne so tawi nelado wadi dun don e bangi wete ko enam be ron be kalta be ko yimbe tabligh tay ko yimbe tabligh be ron non ko wete ko lure en hena wayno leedi woni yimbe wiibe wonde ko be mbalata ko wonde ko dum bidaaji ko dum sunna yamirani yaren jippo e jamaaji ne walaga ne yaltato ne waji yoga yo wodan joomunen eyyi min tabligh en mi yiiɓe erop ga enam yimɓe fo naatɓe l'islam ga 80% ko kamɓe nanni ɗumen e l'islam saabu hollum ko daranade ɓe yaade ɓe nodde yimɓe eɓe jaawa centre commercial uji eɓe jaawa dammuɗe métro uji eɓe jaawa baruji eɓe jaawa partout eɓe nodde yimɓe hollum e l'islam saabu nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wi ko balli o anni jottinane kam jottinane kam kamɓe haqiqa mission mabɓe principal ko yaadene yottina kono yimɓe noon waɓɓeɓe critiqué mbiya wonde de ɓe ƴetta yimɓe ɓe janggani eɓe nawa ɗumen hollum yo jannuddo ene mbaɗa dawa walla wiide wonde ummade ɓe yaltugol balɗe tati ɗe wonde ko ɗum bida walla waaldeɓe jamaji ko bida defdeɓe jamaji ko bida walla woɓɓe mbiya wonde soɓe jalta de won neɗɗo goɗɗo heddo jamaɗum walla dowuji ɗum ɗo foof ko yimɓe narum min defte mabɓe ala to jiimi hen ko wiyete ko defte mabɓe koɓe mbi ko wiyete ko ennam ɓe bindi toon ko ganduɗa ko surtout walla bida ɗum noon ɓeɗon eɓe mbimamɓe koni jirumiɓe mi meeɗa yaltidde mabɓe meeɗa yaadude mabɓe mi andaɓe donc mi wawa ñawande mabɓe wiide koɓe gooni mun ko so tawi hollum so foof ko sunna yamir walla so wonko sunna yamirani hen eyyi ɗum noon asalamnama juurama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu musidɗo salminama juurama ñaganamal moƴƴere a neldi kam oɗo ojo ceernajo kaloɗo o wonde e dewgal ko wiyete ko dewgal contrat o wi wonde e sunniyankoɓe ene dagni ɗum eyyi ko jimmi wiidem mi anda to itti ɗum ɗo eɗen mbiyamo ittaqillah ngal ɗon dewgal dewgal mutta atngal wiyete ngal ɗo dagnigal ko chiyaji kono seerenɓe ahlu sunna walla jama en dagnani ngal ɗo dewgal mi anda noon tawi o jiiɓodiringal koye dewgal biyetegal sirriya woni hollum dewgal taw koko suuɗa ngal ɗon kanum harmani ngal ɗon koko juste ne aña kono amma dewgal mutta atngal ɗo ngal wiingal ngal ɗo ko siyaji to munen to ngal heddi kono to wi wonde e bo o soowi inde me o wi ahlu sunna wal jama en wonde ɓenne dagni ɗum kono anda ɓeɗon to duttini ko dagni ko ɗum ɗon ko wiyete ko o takkiɓe wimo tan hol seerenɓe ahlu sunna wal jama en goto mbiɗo wonde dewgal muttaate ene dagi wimo addana on saabu ko wiyete ko a seerenɓe ahlu sunna wal jama en kanumen kala hunde so kaali duttini ko alquran walla hadis dewgal mutta at ko ngal karmungal holko harminngal hadis goto no woodi keɓraɗo seydina aliyu o wi nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam haaɗiɓe ko wiyete ko woni harminiɓe ñamde bamɗi wuro ɗi e harmininiɓe hollum dewgal mutta at ñande ko wiyete ko kaybara ɗum noon so wi wonde chiyaji e seerenɓe ahlu sunna wal jamani ene dagningal mi anda to itti ɗum chiyaji kam haqiqa e ngal dagui to munen saabu ɓeɗon hadisaji hadis garɗo hen o ɓe gumanimo ɓe gognanimo hadisaji kewɗi ahlu sunna wal jama en kodoro siyaji gumani gognani kono widemo wonde ahlu sunna wal jama en en dagnigal ɗon dewgal dewgal contrat woni hollum kalda e debbo ko wiyete ko aɗa e ɗanngal walla aɗa e mission walla aɗa e ko wiyete ko mission temporaire kalda e debbo o walla ko wiyete ko ganni oɗa a resi oɗo debbo nen kono sa faye yaade sa ceerowo debbo o ngal ɗon dewgal ngal karmungal ko ngal mutta atngal wiyete ko dewgal dakmitade amma noon so dewgal sirriya ngal ngal ɗon harmani ngal ɗon aña ngal ɗon ko fiiɓuyankoɓe mbiya ngal aña holko ngal ɗon añira
Then because of this ngu arihan dunungu wariat problem. Walla sumala aduna jude ko yangal bibbe ma be jibinda en bay resendiroide tawbe ngamnondiran ko ana woni ba mabbe kambe fof dum tagi dawgal ngal do sirri e tuude ngal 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 do sibi ko mbi ko yangal anya ngal do non en jiana hadis karmino ngal kono ngal mutaat ngal ngal do ne harmi so wi nono ma takka wonde ko alusuna wal jamaa'in ala do ngam o juumi siyaaji to de ngal dagi ton kon to alusuna wal jamaa'in e wi ma tan yo addana ciarnaaji goto alusuna wal jamaa'a dagnudo ngal ey dum nana salama juuram wa salaam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidda salama juurama nyaagana wal majjere ey ano namnal ma mbida wonde ko e nabi suleiman wonde ko hol nokkuto wonno e kadi bilqis odo hol kanume nokkuto wonno e ko jimmiide ma e nabi suleiman kanko ko wete ko gisse makko tourni ko e deedo leedel hande biire dum peninsula arabique woni ko wete tuggi zone arabi saudito ha zone siri ha jodi yemen te ko wete ko enam ha ko wete ko histoire makko yottini mollum odo parti biire non saba saba ko do peninsula mo ganda hande ko won parti e yemen e won parti ene tawe eritrea e ethiopie jonnon allah aalam odon ta de isso watteno de eske ko wete ko enam leedel de hande eske de cirti sabu hande leedel de deedo de kalamande ndiyam ne lombi hakkune mun won ko wete ko enam kanal ene ri hakkune deedo ganduda leedel odo parti yemen e odo parti eritrea e ethiopie ndiyam ne seeki hakkune mun yonna allah aalam taande gisso o wadata de eske on saako wete ko deedo plaquji tectonique eske ko de cengondirnode wal tawde certindi am lombi modon kono hagiga odo rende saba woni odo bilgis zone mo lamino saba tawete ko parti goto e yemen e wonen hunde ne tawe hay eritrea e ethiopie ko odo zone e neb suleiman non gisso mo gan mo ko deedo leedel peninsula arabique woni holdum tuggi faade ko wete hande ko wete do enam e syrien ko wete hande deedo jordanien ko wete do hande e arabi saudite ha yotti yemen e ha jippino mbimami ni e ko wete ko enam odo parti hande e faade ethiopie eritrea e histoire mabbe ko do tourni bo odo rende saba woni bilqis odo historien kawri wonde ko balejo heddo non to bangue qur'an ala to ay ari sifi hollum bangue wonde mo balejo walla wonde mo danejo hadis ne kadine arani pour famminen wonde hollum ko balejo walla ko danejo ala nde wonno ko wete ko dina kanum importance ala e couleur jomun ko historieji tan bi wonde ko balejo ko debbo balejo e kono ko debbo lamino do ganduda ganduda laamu mun ene sandolino woni ni heewi doole e kono non gisse makko no wodi en tay suratu namli si mor inirande do gololi gisse hakkunde makko e nabi suleiman e dum na salama juuram assalam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh musida salama juuram nyaagana wal majjer ano namna ma mbida wonde mara ko do julano fajir jul don no mara ha cilmin don won neddo goddo ummi don woni julde dardiida katal fajiri ciagal mun almay mo namni mo holko julata yu kara katal fajiri almay mo yo fotani wadde non ey dun don almay mo kanum ko wede ko tugni ko hadis oyto biido holum nafila ala hakkunde julal fajiri e ko wete ko pudal nange ha nyawla nafila ala don dun don sayeto bangi mazhab imam malik e ben tugna odan hadis caggande neddo juuli ko wiyata ko farila fajiri ɓe mbiyata ko jomum ala droit juuli ɗon hay hunde hankkadi joni noon hadis goɗɗo ne woodi mo serembe ahlusunna wal jama en jaari woni hollol ɗum hadis oɗo mo ganduɗa e zamanu nelaɗo ɓe juuli fajiri haaɓe gayni waaji goɗɗo ummi ɗon woni e juulde darɗe mum ɗiɗi rakatal fajiri nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam namnimo holko juulatno o wi ko rakatal fajiri o heɓano juulde ɗum ko ɗum mo woni e yobde ɗon kembi nelaɗo haɗanimo donc tawde nelaɗo haɗani koye sunna ɗum jeeya saabu sunna koko nelaɗo waɗi e ko yamiri o waɗa e ko yiine waɗe o haɗani donc ɓe mbi tawde oɗon waaji ko wiyete ko ɓe juuli farilla ɓe gayni oɗon darima ko wiyete ko yoɓi rakatal fajiri mum o nelaɗo namnimomo haali nelaɗo haɗani ahlusunna wal jama en ene jaari wonde so tawi rakatal fajiri o so tawi a heɓani juuldemo aare dental a tawi farilla o no juule ya juulde mum en farilla kono soɓe cilmini ɗone ɗon ya umma gadda joɓa rakatal fajiri o saabu kamɓe hadis oɗon e faw maɓe mbi ko ene ittitini oyto hadis mbiɗo nafila ala o hadis oɗon ene ittitini so tawi ko wiyete ko rakatal fajiri o on ala hen
so caggal oɗon noon hankkadi wiyete ko a ala dira wadde naatila goɗɗo, donc ko ɗum ko wiyete ko luural hakkundiɗo hade sa ɗiɗi yimɓe no pamiriɗi. Eyyi kono haqiqa to men to banggue mahabe Imam Malik ono ñaguirte toon ni, sa juuli fajira gayno soɓe jiima aɗa nafla ɗon ko wiyete ko ɓe mbiyata ɗum wattake, nde wonno oyto hadis kamɓe ɓe kutorakimo, soit jomumen ko gandama walla ko wiyete ko jomumen liggorakimo. Liggori tan ko ega hadis baɗɗo sawru gumɗo wonde holɗum caggal juulal farilla subaka nafila ala ɗon. Donc soɓe jii neɗɗo ne juulɗon daɗa rakatil rakatal fajirde ɓe nangata jomum koye naflude woni. Kono ɓeyto gumɓe oyto hadis e ɓen ittitini mbi nafila ala kono koye dow condition noon ha heddi taw ko rakatal fajir o, ɗum noon ko ɗum luural. No jiiɗaɓe mbaɗa ɗon ni oye joɓɗo o tuguni koye hadis oyto, oɗo almami mbiɗo wonde farana wadde noono on kanum tuguni tan ko hadis mbiɗo wonde nafila ala caggal nde juulal fajiri e farilla o juula ɗon e nangue fenje. Ɗum noon salminama a juurama, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E musidɗo a salminama a juurama, ñaganamal moƴƴere. Ano namdalma mbiɗa wonde ko oɗon desnoɗo debbo maaraw noon ko wiyete ko enam hawɓe jibde haw jibdene debbo e caggal mum noon o seeroy e debbo e debbo maaraw yii ha edde mum joofi hankkadi, mbiɗa wonde sene sellanama hollum hokkodirde debbo o junngo. Ko jimmi wiidema neɗɗo fof mo dewgal ko wiyete ko sellata hakkunde ma e mun ala dura hokkodirde jomum junngo. Joom suudu ma so tawi ko joom suudu ma nde dewgal woni hakkunde mon nde, oɗon ko wiyete ko to ala pop e ɓanndu makko wiyete ko enam ta forani memde. Kono so tawi dewgal iwi hakkunde mon hankkadi o wonti jananoɗo ma, eyyi o wonti jananoɗo ma. Hay so tawino ko wiyete ko on desondirino on jibdinino soon ɗo ganduɗa on ceeri hankkadi o yeehi edde makko joofi, so gorko goɗɗo restimo so restanima fof o wonti hankkadi janano e ma. So artema ko wiyete ko tanke dewgal wumtaka hakkunde ma e makko, sellantama ko wiyete ko enam junngo ma e junngo makko. Eyyi hay teldude makko nden aussi ene haɗa, saabu dewgal iwi hakkunde makko iwi hakkunde ma e makko hankkadi. Sana noon koye dow condition oɗon telde ɗo ganduɗa sukaɓe mon nani ɗum ɗon kam wona teldude wiyete, kono antane makko nani hankkadi wiyete ko teldude nder suudu taw dewgal natti wonde hakkunde mon. Sari yamiran ɗum hokkodirdema e makko junngone kadi ne sari yamiran ɗum. Eyyi ko wiyete ko enam sari yamir tan mo dokkodirta junngo ko oɗo mo ganduɗa dewgal wawa sellude hakkunde ma e mum walla oɗon joom suudu ma mo desɗa. Eyyi kono ganduɗa oɗo mone oɗon desdirno on ceerti hankkadi wiyete ko edde joofi haydara ala hakkunde ma e makko, hay soɗon jogdi sukaɓe o wonti jananoɗo ma, saabu hankkadi wiyete ko gorko goɗɗo jiiɗon fof ne wawi resdemo walla so gorko goɗɗo resimo ni hankkadi o wonti debbo janano. Ɗum noon so artema wata hokkodire makko junngo. Salminama a juurama, wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dental faamu islam on calminama onon fof, on ñaganama al moƴƴere, on namnama sewi jam wonto gonɗon. Eyyi gara en namdi musidɓe premier namnal musidɗo oɗo o wi wonde ko pour accugol Allah kubar hujan walla ko wayno sami Allahu liman hamidan, wonde mo sikkito ɗum saha saha fo e juulu makko. Ko jimmi wiidema Allah kubar uji batteɗe e ruku e sujuɗɗi ɗiɗo ko ɗi sunna e juulu. Donc so tawi ko wiyete ko a acciɗi, sa acciɗi a sujjat ko wiyete ko enam qabla salam, woni holɗum ko adinde kilminta. Donc so tawi juulu kanum waɗi ko sunnaji cujjanteɗi, sa acciɗi ko wiyete ko enam il faut keɓɓitorɗa ɗum qabla salam. Eyyi donc sa nangi koppi aɗa foti wiide Allah kubar, sa tukkitima aɗa foti wiide sami Allahu liman hamida wa rabbana wa lakal hamdu. Sa tukkoyima leydi a sujjina aɗa foti wiide Allah akubar, sa jooɗo kene aɗa foti wiide Allah akubar. Ɗiɗo Allah akubar uji sa acciɗi e juulu ɗiɗo koɗi sunna ɗi cujjante koko wiyete holɗum qabla salam, woni cujja ko adi nde kilminta. Eyyi banggue noon ko mbiɗa wadde kadi sikki sakka e juulu ko ɗum ɗon fof ene walla e juulu ko wiyete ko enam ɗo puɗɗoɗa juulu nguɗo mooloɗa, saabu nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam so arino somo juula, so waɗi takbiratul ihram woni holɗum so wi Allahu akbar habbirango premier ngo o fuɗɗotako janngude directement omo deƴƴannoɗon ko juuti. So deƴƴi ɗon o janganno o wiyanno ko subahanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruka walla smala wiya allahumma ba'id bayni wa bayna khadayayi kama ba'idta bayna almashriqi walmagrib allahumma naqini min khadaya kama yunaqa thawbu labyadu min addanas. Woɓɓene kanna ɗo woɓɓene kowontina duwa omo juuti. So janguiɗo ndawa gayno o wiya a'udu billahi min ashaitani rajim, nde fuɗɗo wiyde bisimillahi rahmani rahim, nde fuɗɗa ɗum janguino. Ɗum ɗo ene walla neɗɗo hollum wawde ko wiyete ko moolade cheyɗane cuk cuktino neɗɗo sene juula,
waawde ko wiyetee ko waɗde concentré e njuulu mun. Eyi ɗum noon mbima ni Allah kubaruuji ɗiɗo so accidi ko ɗi sunna, ɗiɗo eɗi poti sujjaneede ko wiyetee qabla salam, woni ko adini kilminta. A salminaama a juuraama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E musidɗo, a salminaama a juuraama, a ñaaganama almaƴƴere. Maaro naamnal ma mbiɗa wonde ko anani maataen wiya ɓuraan janngetaake nder baamuule. Eyi jooni noon aɗa yiya fuutoto en nam ko caaleeje ngoni nder baamuule to maayiɗo ko toon heewi juuleede. Eyi jooni noon mbiɗa wonde so ɓuraan wiyaama janngetaake nder baamuule, jooni noon maayiɗo sene juulee yimɓe ko janngat ɗon faake ko ma ɗum no wonaa ɓuraan. Eyi ko njimmi wiideema ɓuraan wiyeede janngetaake nder baamuule, ɗum ɗon ne ittitini heen juulgol maayiɗo. Juulgol maayiɗo alaa heen, c'est à dire ko nder baamuule neɗɗo heɓataa noon tan ko wiyeede ko ene jannga ɓuraan. Eyi kono maayiɗo juulgol mum ɗum ɗon alaa baasi. Maayiɗo ne waawi juuleede baamuule, tawi maayiɗo ne sene juulee. So takbiratul gadanol ngol waɗaama woni so habbiraama premier fois ko faati e janngete. Habbiraango ɗimmo ngo salatu ibrahimiya, habbiraango tataɓo ngo maayiɗo o duwane, habbiraango nayaɓo ngo woɓɓe ne njaawi so mbaɗi habbiraango nayaɓo ngo tan pawaten ko assalamu aleykum. Woɓɓe ne mbaɗa so kabbiri habbiraako nayaɓo ngo nduwano ko wiyetee ko wurɓe e maayiɓe fof. Donc ɓuraan janngetaake baamuule kono hattaa ko wiyetee ko maayiɗo juuleede nder baamuule. Donc ɓuraan janngetaa ko ene ittitini baŋnge juulgol maayiɗo. Maayiɗo sene juulee waajibu ko wiyetee ko faati e janngede, faati e koye ɓuraan jeya. Donc wata nan tan ɓuraan janngetaake nder baamuule, mbiya wonde maayiɗo hoore mum wadde holno ko wiyetee juulirtee nder baamuule. Juulgol maayiɗo baamuule hay hunde alaa heen. Ɓe njiiɗaani njuula maayiɗo baamuule to Fuuta to ne hay hunde alaa heen. Maayiɗo ne juulee baamuule, te sene juulee mbiyaani ne faati hen e jannge. Eeyi ɗum noon a salminaama a juuraama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo, a salminaama a juuraama, a ñaaganamaal moƴƴere. Mbiɗa wonde ka nanino konngol ma taw mi annda holto nannoɗaangol wonde neɗɗo zinde e joom suudu mum. Ɗum ɗon mo waawaani naneede. Eeyi mbiɗa noon wonde maa taw goɗɗo firtan ma wii zindude e joom suudu mum ko so neɗɗo wonde joom suudu mum taw joom suudu o laaɓaani, taw ne ko wiyetee ko yalti juulde. Haa ɗum ɗon min mi anndiraa ɗum ko wiyetee ko zina. Zina koko wiyetee ko e nam ko jotondirde e mo ngannduɗaa ooɗo dewgal alaa hakkunde maa e makko. Kono joom suudu mo ndesɗaa o ooɗon wonaa ko wiyetee ko yottondirde mum so a laaɓan, ɗum ɗon wonaa zina wiyetee. Ɗum ɗon wiyetee ko joom waɗi ko harmi. sabu joomiraaɗo subahanahu wa taala wii ko wa yasalunaka anil mahiide, eɓe naamnoma aan oon nelaaɗo, eɓe naamnoma ko wiyetee ko ɓeeɗon rewɓe fiiliiɓe. O fayano wii ko qul huwa aza, wiiɓe ɗum ɗon ko ɗum soɓe. Fa atazilu nisaa fil mahiidi, wonde goɗɗitotee ɓeeɗon rewɓe yaltuɓe juulde. wala taqrabuhunna hatta yadhurna, wata ɓardudeeɓe haa ɓe laaɓa. fa ida taɗaharna faatuhunna min haysu amarakumullah, so yii haa ɓe laaɓi noon ko wiyetee ko jottondiree e maɓɓe no Allahu subahanahu wa taala yamiri yo debbo jottondire, debbo e gorko yo jottondir. sabu Allah wii ko inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu lmutadahirina, Allah ne yiɗi holɗum ɓeeɗon tuuba omo yiɗi ɓeeɗon laɓɓinɓe. Allah noon fayen wii ko nisaukum harsun lakum faatu harsakum anna shitum wa qaddimu li anfusikum, o wonde suddiɓe mon ɓe koɓe ko wiyetee jardin ŋaji moon onoon ne kadi ne kon jardin ŋaji maɓɓe njehe e maɓɓe hono no kaajiri ɗon. kono wiide wonde joomum so yottondiri e joom suudu mum taw joom suudu o ne yalti juulde, wonde ɗum ɗon ko ɗum zina. eeyi ɗum ɗon mi annda joomum to itti ɗum. zina wonta haaldee to ko wala taqrabu zina, ko wata ɓade hollum ko oon mo ngannduɗaa ko wiyetee ko wata ɓadude zina. sabu zina haala mum nene haalee to suratu nur, toon zina haaletee toon koko wiyetee ko nam ko yimɓe ɓe lesondiraani. kono resondiriɓe so tawii jottondiri debbo o laaɓaani, ɗum ɗon ko wiyetee ko joomum en mbaɗi ko harmi. kono wonde ko ɗum zina. eeyi mi annda joomum to itti ɗum. min kam wittam ko wiyetee ko yottinaanimi toon. ɗum noon a salminaama a juuraama feewi. debbo so tawii laaɓaani ene harmani gorko o yottaade ko wiyetee ko hakkunde wuddu makko e koppi makko. eeyi hatta noon ko wiyetee ko joomum en memondirde, hatta joomum en ko wiyetee ko takkondirde, hatta debbo o defande joomum, hatta hay hunde. kono noon ko hakkunde wuddu ndu e koppi ɗi ene harmani gorko o. eeyi ɗum noon a salminaama a juuraama. Wassalam. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. e musidɗo, a salminaama a juuraama, a ñaaganaama Allah moƴƴere. aan o naamnal ma mbiɗa wonde nelaaɗo so gabduno. eeyi ɗum ɗon ko ɓuri yaarude, ko ɓuri heewde annduɓe kawri ko nelaaɗo gabdanno. eeyi heddotoo noon woni yoga yimɓe ko wiyetee ko e nam e kanumen njaari wonde ko gabdaani. eeyi sabu addi ɗum ko hadise garɗo heen o, ko nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam so habbirino, so wiino allahu akbar, woni takbiratul ihram o, o tellinanno juuɗe ɗee taw woni duwowuuji ɗi o janngata ɗoon. so hadu makko noon ko wiyetee ko so fuɗɗiima njanngino oɗon woni hankkadi ko wiyetee ko gabda juuɗe ɗee, o sakkanano ngo faw heen ñaamo ngo. jooni noon ɗum tagi hadise oɗo luure ne ngari ne haa mbayno leydi. ɓe mbima nelaaɗo gabdaani, ɓe mbima o gabdu. eeyi ko njimmi juste wiidema gabdude nde e tellinde juuɗe ɗee fof ko wiyetee ko alaa ko bonnata e njuulu ma. sabu alma meɓɓe nayo mum wonaa Abou Hanifa,
ወና ኢማም ማሊክ ወና ኢማም ሻፊ ወና ኢማም አሕመድ ኢብኑ ሐንበል አላ ይመቅፎ ቢዶ ሳቀብዳኒ ኮ ቤደጎ እንጁሉ ማሰላኒ ወለ ሳቀብዳኒ ኮ ማ ቹጀና ዱም ቀብለ ወለ ባዕደ ዱም ኖን ኮ ዱም ሉራል ሐኮንዴ አንብብ ባንጌ ቀብዱደ ዋዘ ቀብዱደ ማጆሪቴ ወያሪ ኮ ነላረ ቀብደት ሚን ፐርሰናል ማም ቀብደት ዱም ኖን ኮ ቤደጎ አነን ሳዋይ ቀብዳ ሳቀብዳኒ ንከዲን ወለ ሳይ ጎዶን ትልናን ትልን ጁድ ሙነን ኮ ቤደጎ ጄሶንኮ ሙን ኮ ጃራኒ sabu qabdugol ngol ko wede ko ngol jeyaka e sunnaji walla e farillaji cujjanteɗi walla keɓɓitanteɗi njuulu ɗi ganduɗa so tawi a waɗa noon en wiye njuulu ma sellani walla timmani eyyi kono hadis o agi ko ɓuuri hewde ko yaari ko nelaɗo gabdanno ɗum noon no mbimam ni sa tawi ɗum naati haqqille ma aɗa hooli seere mbiɓe gabdete ɓe gabdu so tawi noon ko wiyete ko haqqille ma ɓuuri hoolade ko wiɓe tellin ɓe tellin njuuɗe ma eyyi ɗum hatta njuulu ma sellude asalamnam a juram ɗum ɗo ko debaji wayde ko e senkoji ko jarani hay hunde asalamnam wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo asalamnam a jurama ñaganam al moƴƴere namdal ma mbiɗa wonde so neɗɗo sujje leydi haɗa nana ɓeeɗo mbima subahana rabbi ala ala haɗa ɗon ɓe mbima subahana rabbi ala ala wa bihamdihi mbiɗan holko ɓuuri sellude hen kanƴi fo eɗi mbiye guel mbiɗa hen foni sella banggue so neɗɗo sujji ene wodi subhana yaruɓe tan ko subhana rabbi ala ala subhana rabbi ala ala laabi tati won wiyoɓe subhana rabbi ala ala wa bihamdihi won wiyoɓe fawɓe kadi subbuhu quddus rabbul malaikati warruh won kadi to ari so mi yijitami sikkoto ari sala ene wiye hay subhana rabbi inni zalamtu nafsi wa amiltu su'an fa'fir li eyyi dowuji ko duweteɗon ene wayno leydi ɗum noon ko wiyete ko bangue so neɗɗo sujji ko mbawɗa foof a duwoto ɗon ko mbawɗa foof sa haaɗi ɗo subhana rabbi ala ala ɗo baasi ala hen sa ɓenni a ɓeydi hen goɗɗum nen hay wonde ala hen eyyi namdal ma ɗimmal no mbiɗa wonde ko ceguineji wonde neɗɗo so woltima ceguineji mum de est ce que tawi footi ko ubbude walla footi ko weddade walla footi ko hollum ko jimmi wiiɗen banggue holtugol ceguineji sa dépend e nokku to gonɗa sa nokku to gonɗa ɗa aɗa wawi ubbude ubbu so tawi won nokku to gonɗa goram ko wiyete ko hay yimɓe woɓɓe ganda goram hay to gonɗa ɗo yidema tan leydi ndufulalde gasa dani koye nema jeeya won yimɓe wonɓe aduna e goram hay so tawi a yiiɗi ubbude hunde a wawa saabu ɗo gonɗa ɗo ɗum wawa ubbade eyyi saabu ko wiyete koko ndufilalde ala leydi ala to gonɗa foof ko peronŋaji to gonɗa foof hay kala kaɗa weddo mbatta koye poubelle mbus kaɓɓa ha tiiɗa ene jogui ñalawma ko nde jaltinta so yaltini ko kotoji ndewat ɗon ɗondo ɗum jaaha nawa to duppete duppoya ɗum noon banggue ceguineji ko wiyete ko nde kala koko kuɓuri hen newanademo ɗum mbatta to gonɗa ɗo saɗa wawi ko wiyete ko asde gas gubba so mbatta koye poubelle galle ma waɗ so dusma mbatta to jiɗɗa foof wedda eyyi segene ke wiyaka wonde sa waɗiɗo walla a waɗiɗo ene harmi walla ne booni ala segen maga sa itti heddoto noon ko saɗa e nokku to wiyeteɗo enam hulde won certain yimɓe bonɓe so keeɓi ko iwe ma en mbawi ɓeɗande addandema caɗele eyyi par ce que won yimɓe so keeɓi ko iwe ɓandu ma so sugundu ma so ceguineji ma so nguru ɓandu ma so ƴiƴam ma enen mbawi goram ko wiyete ko sen jinno weddade ma boneji ko wiyete ko ɓeyde hokkude jomumen lawol kono banggue to mbatta ɗum to welma fo waat so newanma ko ubbude ubbu so newanma ko weddade poubelle ma so auto mbalisari mbaɗa hen waɗa hen so newanma ko weddade dusma to jiɗɗa foof beddoɗa asalamnama a juram wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo asalamnama a jurama a ñaganama allah moƴƴere a namnal so tawi jaamu to gonɗa an o namnal ma mbiɗa wonde ko oɗon desɗo debbo o resi debbo ono tawi debbo ko reedu eyyi joni noon mbiɗa kadi o yettodiri e debbo o joni noon mbiɗa wonde caggal mum yimɓe mbi wonde hakkude mabɓe harmi eyyi ko wiyete ko neɗɗo so tawi resi debbo taw debbo ko reedu ngal ɗon dewgal ngal sellani saabu dewgal haɓɓetake e dow reedu donc oɗon gorko so tawi ko wiyete ko o andino nde yiha dewgal ngal huma o ari omo telde e debbo o andi debbo ko reedu o fotani yettodirde debbo o fonno ko wiyete koko accude debbo dewgal ngal par ce que dewgal humaka ko huma ɗon ko humako e dow reedu ngal ɗon dewgal ngal humaka somo yinno debbo accanno ko wiyete ko ha debbo jibinoya ko wiyete ko enam o watta dewgal o humtano ɗum joni noon tawde o nanggani hoore makko o yettodiri e debbo mbiɗa wonde seere woɓe mbima dewgal hakkude mabɓe han kadi harmi e ɗum ɗon sawiye to banggue e masab imam malik won anduɓoɓe ne jaari ɗum wonde so tawi neɗɗo tawi debbo ko reedu jomum rende debbo o tawde wona ko wiyete ko enam jomum e nanggani hoore mum ha debbo jibinoyi wonde dewgal harmi hakkude jomumen won seere malik kankoɓe kewɓe ne jaari ɗum hayto men to ko ɗum ɓuuri hewde ñawe toon amma so tawi to banggue masab imam abou hanifa ɓeɗon mbima ko jomum ko wiyete ko so wondi ni e debbo o so tawi de ko teyani ko andano jomum ko reedu ɓe mbi ko jomum yo daaƴo hoore mum debbo so jibinoyi eɓe mbawi humtinoyede eyyi ɗum ɗo noon ko ɗum luural hakkude anduɓe eyyi kono mbiɗen kam enen tomen to kam yaruɓe banggue masab imam malik ɓe sa namnoyima to mabɓe
kambembear ma godaw gal harmi hakkunde jomunen de wonno ko dum dural hakkunde wayde ko nyaawobe e kon to bangi mazhab imam abu hanifa won andum ma ko ni jaari hen so tawi jomun hay so wondi e debbo so tawi jomun ko tayana wala anda be mbi way wundala hen jomun way nangtide hor mu dat so debbo jibinoyi o way humtuna e debbo te kono non so tawi non ko tay gam parce que ne gam sa yi jomun andi ko reddu teddundu te dewgal ala huma e jomun ala andi ko wede ko enam jomun ko reddu sana tan ko kanko non jeyno reddundu eyi sabu yimɓeɓe kadi en mbaɗa ɗum jomunen jagonɗoɗo e debbo joni ha debbo sowo jomunen kula gacce gonɗe en ɗe mbiyen mbatta dewgal eyi ɗum ɗon ko goɗɗum caɗele donc ɗum ɗo kalla ko kam mbiyan ɗum hunde mawde par ce que ɗumen to kam anduɓe banggue e mazhab imam malik kam ɓe mbiyatma ko dewgal wonta dawgo hakkunde mabɓe eyyi kono sa yeyi to banggue mazhab imam abou hanifa ɓen won andu munen ene newni wonde jomum yo nanggu hoore mum tan so tawi debbo yeeyi ha ko wiyete ko jibinoyi on sa soɓe beelama ɓe mbatta ko wiyete ko ɓe kumtane ɓe mbatta dewgal gongal ɗum noon allahu alam ko ɓuuri hen sellude a salminama a juuram wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere ano namdanma ko banggue juulo mbiɗa ko oɗon juulannoɗo maɗo tispar walla takkusan par exemple o juuli darɗe ɗiɗi gadanɗe wono jarɗe jangguireɗe faati e simoɗe walla faati aya ɓuran ɗe o juuliɗe kanƴe ɗeɗon ɗiɗi omo fonno jottade ko wiyete ko o tayyo joni noon mbiɗa wonde o jottaki ɗon o yejjito girbi ɗon kawuji ɗiɗin ɗon so tawi ko wiyete ko jomum ko wiyete ko yejjiti tawi o girbima continiri noon jomum jarani kene arta jomumne ko wiyete ko ene wawi continde so yeehi ko wiyete ko ha juulu ngu timmi jomum sujja ko wiyete ko abla salam saabu jomum acci ɗon ko hollum ko jonde hakkunde ko wiyete ko darɗe ɗe nayyi c'est à dire tawi e gonɗo ɗon e jonde won ɗon e konde sunna sa acci ɗum a sujjanat ɗum walla ala jomum to girñitiɗo o siftori o arti o jotti ɗum so jottima noon so tayyima ɗon so ummima an kadi ko sujjoyde ko bada salam saabu ɓeydi juulu ngu wono sujjoɗo ɗum ko caggal nde o silmini eyyi joni noon so tawi kam wodande ko neɗɗo ko wiyete ko galmotoɗo woni yimɓe hewɓe so tawi ko wiyete ko a ummima ɗon a salima jooɗa taya ɗon sa wi so mbima subahanallah sa artani woni yimɓe hewɓe ene jiiɓa ɗumen woni yimɓe hewɓe e ɗum jiiɓa ɗumen ɗum ɗon gueɗe kewɗe mi yibbaɗe hon noon so tawi tan yimɓe juuli darɗe ɗiɗi ɗo fonno tayeɗe ɗo ennam almami o jooɗani o girñitima fayido yimɓe so mbima subahanallah so artani yimɓe hewɓe ɗum jiiɓa ɗumen or ko haqi on wawi wasde artude ko acci ɗon ko ko sunna so yeehi ko wiyete ko haw ari dernier taya makko haade makko silmide o sujja ɗon qabla salam donc annene so tawi ka goto sa girbima ɗon ko wiyete ko aɗa wawi wasde artude cujja ko wiyete ko qabla salam walla so tawi a felliti a siftori a arti a jottima ɗum ɗon noon cujjata kadi ko baɗa salam ko caggal no kilminɗa joni noon namdanma ɗimmal mbiɗa wonde so neɗɗo waɗi sujuude gabla walla baɗo deuxiéme sujuude o so neɗɗo jottimno est ce que ne foti tayyade walla foran tayyade ɗum ɗo sa yeyi to banggue mazhab imam malik ɓeɗon jaari jomumma tawi o gongol eyyi kono noon sa yeyi to banggue mazhab oɗo imam to banggue mazhab imam ahmed ibnu hambal e oɗo abou hanifa ɓeɗon foof ko wiyete ko tawi a goɗɗo ala ɗon kala sujude mo mbaɗa sujude sa sujji tan sa arti a jottima a tawiyata ko deuxiéme fois a wiyat tan assalamu aleykum kono to banggue mazhab imam malik oɗon ne yaari ko wiyete ko sa waɗi sujude so qablo e so baɗo foof e ko wiyete ko ena eɓe tawi oɗon eyyi ɗum noon ɗum ɗon ko ɗum luural hakkude anduɓe allahu alam ko ɓuuri hen sellude eyyi assalamnama a juuram wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo a salminama a juurama a ñagaram walla moƴƴere ano namnal ma mbiɗa wonde ko banggue jokkugol sukundu wonde holko saria haali hen banggue jokkugol sukundu hadis nenaren tawi to boukhari tonggode makko ko 5937 goɗɗon tawi to muslim tonggode mum ko 2122 ɗiɗo haadisaji keɓra ko oɗo ibnu oumar o wi ko nelaɗo men sallallah alah wa sallam wi allah huuɗi ko wiyete ko jokkuɗo allah huuɗi jokko allah huuɗi jokkanaɗo ɗum noon ko wiyete ko banggue ko wiyete jokkugol sukundu mes ko ɗum hunde nde nelaɗo men sallallah alah wa sallam wi allah huuɗi jomum saabu neɗɗo so jokki ko wiyete ko ena mes e sukundu mum jomum so salliguima o salligaki so lootima janaba o laaɓani saabu hollum sukundu makko reyel ndu ko wiyete ko ennam e ndiyam ɗam yettota ko ɗum ɗum noon jokkugol mes ko ɗum hunde bonde te ko wiyete ko malaɗo mo allah ko wiyete ko muuyi malo wata jomum mayi taw mes ne seŋe hoore mum saabu ko wiyete ko jomum mo nelaɗo wi allah huuɗi oɗon kam ko wiyete ko eɗen mooli allah nelaɗo kam ɓurɗen yidde nande ko wi allah duwanima kono allah huuɗi eyyi ɗum ɗon ko ɗum hunde bonde kala jokkuɗo mes kon mbimami jomum so salliguima salligitako jomum so lootima janaba laaɓani ɗum noon debbo foof baɗɗo mes e hoore mum jomum yo andu ko wiyete ko o meeɗa julde taw
sabu woni o meeɗa juulde ko njuulma ko meeɗani yawtude e koyete mbeelu makko ngu, sabu tawi ko debbo desaɗo gonda e gorko yo anndu o meeɗa laabde janaba taw, so tawi ko salligo on yo anndu o meeɗa salligade, saabu mersone ɗo salligiri ɗum salligaki. Gueɗel ɗimmel ngel mi wattanma hen banggue e ɓe mbiya verni ɓe mbiya emai ko watte e cegineji rewɓe ko ɗum ɗo kadi ne debbo yo anndu so waɗi ɗum e cegineji mum jomum yo anndu salligaki, jomum so lootima ne anndu laaɓani, saabu hollum cegineji makko vrai vrai ɗi ndiyam ɗam yettotako ɗum, so ɗi jottaki ɗum yo anndu o juulani, yo anndu ko wiyete ko so lootima o laaɓani. E waɗoɓe kadi wiyete fo ongle cegineji hande nan toon mbay kono cegineji sayaɗi inuji ni cegineji jinneji, jomumen cenga e peɗeli munen jiya gadi wiyete ko ñeñaɗi ha pentiraɗi ha yooɗa. Ɗiɗo cegineji fo debbo fo baɗɗo ɗin yo anndu jomum so lootima janaba o laaɓani, so salligima kadi ne wiyete ko ennam o salligaki. Ɗum noon yimɓe mbatta haqqille, won gueɗe ene gaare men ne gimmori to heefere ɓe ganduɗa lootatako janaba gonda ko wiyete ko salligade, yimɓe hande nanguine natti ɗumen cosan munen. Ɗum ɗo koko seŋete koye, ɗum ɗo ko ganduɗa koko watte ceguineji ɗeɗo gueɗe poop koɗe gueɗe keferagal, neɗɗo fo bilisniɗe ha maayi ɗum ɗo ene seŋe mum, eyyi ko Allah faabu ɗum, Allahu subhanahu wa taala andi to jomum fayi. Ɗum noon mbatten en haqqille, no mbimini mes ene wondi e ɗiɗo fo ongluji e emayuji walla verniji batteɗe ceguineji. Eyyi ɗum noon a salminama juurama. Kala neɗɗo kede debbo bersiniɗo ha maayi ɗum ɗo, yo Allah faabu jomum. E gueɗel gongel ngel kadi ne ko banggue ko wiyete jouruji mariage, woɓɓe kadi mbaɗoy toon pentiraji munen jaha salonaji, ñalawma oɗon jomum wiye juulata, saabu sa juuli hollum pentir ma maquillage ma mbaɗanɗa o bonata, saabu hande debbo fo mono hurto toon nawe salon poudre e pentire warene tibbale fewne hoore mum ha ɗum ne nangue robboji mariage jomum ɓorne. 99% mabɓe juulata ñande mum, par ce que jomum wiyata so salliguima poudare o bonat. Tinniɗeno ko jaaɗo taami wiyana juula, sa taami man tawa alda e gantu a juulani. ɗum no rewɓe mbatte hen haqqille. Asalamnama a juurama, yallah fewna en fewna en ɓesguji men fewnan en suddiɓe men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo asalamnama a juurama, a ñaganawal moƴƴere namdal ma mbiɗa wonde holko woni keefere, holko woni mushrike e holko woni bida. Aya ko jiɗɗen wiide keefero, keefero koko wiyete koko neɗɗo jedduɗo, neɗɗo jedduɗo. So enen tan wiyama keefero firti ko jedduɗo, jomum koko yeddi foof. Keefere haqiqa noon ko jedduɗo ko wiyete ko godal Allah, jedduɗo godal nelaɗo, jedduɗo ɓuuran, jedduɗo hunde foof. oɗon saɗa yiiɗo ko wiyete ko keefero, oɗon woni keefero, ko hunde foof on yeddi ɗum. Omo yeddi godal Allah, omo yeddi manggu Allah, omo yeddi ko wiyete ko kattanɗe Allah, omo yeddi gueɗe ɗe Allah ko wiyete ko tagui e nemaji ɗe Allah hokki, oɗon ko keefero. Amma mushrike, mushrike koko wiyete koko dendinowo Allah e goɗɗum, c'est à dire dendinowo Allah e goɗɗum, soit o rendina Allah e malaika, walla o rendina Allah e neɗɗo, walla o rendina Allah e jinne, walla o rendina Allah e hayre, walla o rendina Allah e leggal, walla o rendina Allah e nokku, walla o rendina Allah hay e daaba. Eyyi saabu ɗum fo yiyama e aduna ende en to jiyata ko neɗɗo rewat ko daaba. Kamɓe mum soɓe dendi noon, soɓe namnama holko ɓe dendinirta Allah e goɗɗum ɗum ɗo, ɓe mbiyata ko ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa, minen min dewirani ɗum ɗo hay hunde sana ɗum ɓeydo ɓattitinde min Allah, vrai vrai Allah o. Mushrik neɗɗo wawi wonde ni hay julɗo biyo ashhadu an la ilaha illallah, taw jomum ko wiyete ko enam ko mushrik. Woni Allah wi to surate yusuf o wi ko wama yuminu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna, neɗɗo wona julɗo ni tawa nder gollal makko e sirkuna hen, c'est à dire somo duwo ko mawdu woro ma samba e ma demba, ɗum ɗon ko sirkude. walla no bandiramen woɓɓe mbaɗata ni wiide wonde saɗa waɗa oɗo zicre ya tawno mbaadi ma samba walla ma demba, ɗum ɗon ko ɗum sirku. saabu duworade duwawo nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wi ko adduwawo huwal ibada, duwawo ko dewal. sa duworima neɗɗo a sirki, sa duworima malaika a sirki, sa duworima jinne a sirki, sa duworima leggal a duworima hayre a duworima nokku a sirki, saabu hollum a waddi Allah e goɗɗum. Allah wi ko saɗa nodda ko ya nodduma direct, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah wi ko nodde kammi noto on. ay o wiyani ndewe e ma samba walla ma demba nden fuɗɗo nota ala nodde kammi noto on. donc sa noddi goɗɗum e goɗɗo a wi aɗa lomba hakkunde ma e Allah, ɗum ɗo woni ko wiyete shirku, ko hettinde goɗɗum walla goɗɗo hakkunde ma e Allah, ko hokkude Allah ko wiyete ko nawliraɓe. or ko Allah noon ko goto, ko telɗo, eyi kadine ko pool e telgu makko ngu, kanko wi hoore makko kanko woni wahidil qahar. amma noon to namɗa banggue holkon bida, bida koko hesɗi, kala ko hesɗi ko hesɗi ene wiya bida. heddoto noon hande so wiyama bida, yimɓe ko wiyete ko hennam
enen jiiɓoo e bidaa no feewi sabu hollum enen nawori no nokki geɗe keewɗe, sabu kala ko hesɗi ko bidaa. Heddodoo noon ko hol bidaa kaaleteeɗo mo nelaaɗo men sallallah alih w sallam wii kullu bidaatin dalala, kullu bidaatin oɗo kullu ko bange hollum ibada, bange hesɗinde e dewal. Kala ko ngadɗaa ko hesɗi ko mbiɗaa Allah ne rewre ɗum ɗo, Allah ne ɓattitore ɗum ɗo, Allah ne yaawi yottore ɗum ɗo, ko ɗum bida. Te holɗum Allah nelaaɗo men sallallah alih w sallam wii kullu bidaatin dalala, te koye majjere ɗum nawata neɗɗo. Nelaaɗo men sallallah alih w sallam Allah wiimo ko wa intuɗi o tahtadu, so on ɗofti ma on peewan. Allah nokku goɗɗo wi ko ma atakumur rasulu fahusu wa ma nahakum anhu fantahu, kala ko Allah adde noon e ko nelaaɗo men sallallah alih w sallam adde noon nangi ko haɗi on goɗɗirde. Nokku goɗɗo Allah wi ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nelaaɗo oɗo woni holɗum daarogal ñemtintorgal, eɗen koppito koye makko koppitiɗen. Te Allah fawani hen kadi o wi ko so tawi ko wiyete ko wa in kuntum tuhibbuna Allah, o wi ko fattabi woni yuhbibukum Allah wa yaghfir lakum zunubakum. So tawi ko wiyete ko eɗen jiɗi hagi ko wiyete ko Allah yiɗi en, o weele golle men o yaafa en bakruji men, ko nelaaɗo ñemtinten. Ɗum noon bida ko heewi no waawi wiyeede bida, won temedere neɗɗo hannde so a wi ɗum bida wiima jama yiɗi no ñamtirani ko bida, aha ko ɗum bida, kon ɗum ɗo ko bida matériel. Wiima jolde avion yaade hajjoore ko ɗum bida, sabu nelaaɗo njaadno koye e pucci e gelooɗi e mbam puccuuji. So a yehi ko wiyetee ko ennam hannde no makka maara no waɗiraa ɗiɗo soroji e ɗiɗo lumiéreuji e ɗiɗo microji e fof, hannde nokkuuji keewɗi taw ko transport nawat toon yimɓe to yaarete noo koyɗe, yimɓe mbima ɗum ɗo fof ko bida, aha kon ɗum ɗo fof ko bida accessoire, woni hollum ko bida matériel. Kono haqiiqa haqiiqa bida mo nelaaɗo wiyata bida majjere o, oɗon ko bange ibada, bange dewal. Kala neɗɗo cosɗo huunde mbiɗa Allah ne noddireni omo yaawi ɓattitorendani, oɗon woni bida biya to kullu bidaatin dalala, oɗon bida ko majjere, te ndeɗon majjere nawata neɗɗo koye boomaade ko jeyngue jahannama. Eyi ɗum noon salminama a juurama fewi. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Musidɗo a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere. An namdal ma ko bange e ɓurtungal, woni hol ɗum muwogol debbo. Muwogol debbo ɗum noon ko Allahu subahanahu wa taala yamiri ɗum. Debbo wona no weli ɗum fof ko wiyete ko ennam yaltire, wona no weliri fof waɗa ɓandu mum boowal. Debbo Allahu subahanahu wa taala wi ko ya ayyuhannabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisai l muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Wonde hol ɗum ehema ano annabi wi suddiɓe ma e ɓiɓɓe ma rewɓe e suddiɓe julɓe ɓe fof yoɓe jurtin ɓornogal maɓɓe dow maɓɓe, murrogal maɓɓe dow maɓɓe. Debbo foti ko suurade, debbo foti ko murnade. Ene noon eɗen jogui numen to rewɓe joomum ƴettat misrel tan fawɗo hakkunde hoore mum no baɗɗo ko wiyete ko ennam menɗa casquette menɗa hollum, taw joomum sukuru mum e jubbi mum fof en jalti boowal, daande mum e noppi mum fof en jalti boowal. Ɗum ɗo fof Allahu subahanahu wa taala ne haaɗi ɗum ɗo. Eyyi so ɗum ɓenni ko ɓuuri bonde kadi ko wonto men to rewɓe muyninoɓe jiya joomum gorama e nder rendo, ko wayno e nder oto en, walla e nder jeere, walla e nokku kew, joomum ko wiyete kono jogui ɓinguel, ɓinguel wayran joomum yaltina enɗeje mum ne hokka cukalel ɓinguel mum yo muyno. Ɗum ɗon joomum anda ko ɗum hunde bonde, ko hunde harmude. Enɗima foti yiide ɗum ko yimɓe ɗiɗo, ɓinguel ma e joom galle ma. Kono yaltinde enɗima e hakkunde rendo, so e oto mum, so e jeere mum, so e ko wiyete kew mum, jaltina tan enɗima aɗa furñita ɗum boowal, aɗa muynan sukaɓe ma. Ɗum ɗo goram ɗum tellement ɗum ñiiɓe rendo men, yimɓe ɗum natti ha e bonde gite munen. Debbo fof mbaɗo noon e andu ko wiyete ko yaltinde awro mum boowal. So aɗa wonde ɓinguel ma ko wiyete ko aɗa yalta nokku, aduna hannde Allah addi biberon aji yooɓo biberon. So ala ɗum ɗon fof sa felti ka muyno o, so tawi ɓinguel ma woyi ƴeew joñade gite yimɓe. Sa wa joñade ko wiyete ko enam so hakkunde yimɓe ala suwa walla e nder oto yara waɗa yooɓi wudere, woni hollum ɓinguel ma ngel sa a felti aɗa yaltin endi ma aɗa muyno ngel tawa ɓama wudere nde ko wiyete ko mbakkitoɗa e ma cuura kuura e ɓinguel ngel kuura e endi ma. Kono hakkunde oto tan walla ko wiyete ko jeere jiya joomum tan yaltin enɗeje mum hokka ɓinguel mum, yo Allah saabu en. Eyyi induma ko awra ma, debbo so wona yeeso ma e nawi juuɗe ma ɗe ala ko goɗɗo foti yiyandema. Eyyi surtout ko fatiri induma no mbimani ko yimɓe ɗiɗo poti yiide ɗum, ɓinguel ma no wonde joom galle ma. Eyyi ɗeɗo gueɗe fof noon ko wiyete ko gueɗe gonduɗe bolle puyɗe to men. Ɗum noon yimɓe mbatta haqqille, mbatten haqqille, janggen sunna, janggen ko diina yamiri. Eyyi saabu neɗɗo ko wiyete ko sa anda hunde ko wiyete ko a jogorani wawde liggora ɗum, sa andi kadi sa liggorakin ala nafoore. Ɗum noon yo Allah saabu en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere. Ano namdal ma mbiɗa wonde so neɗɗo juumi e juulu ko masabuji ɗin lurodiri, est ce que neɗɗo wawi ko wiyete ko heɓɓitorade juulu ngu masab mo wela fof? Ko jimmi widema masab wona ɗariga, mbiɗa noon wonɓe nanɗa mbima ala masab koye goto tan ɓaggotoɗa.
kunji mi wiɗan mazab wana ɗari ko so neɗɗo wima mazab ko wajum ma ɓaggoɗa goto jomum haali ko welɗum mazab wana ɗariga ɗariga kanum ko wiyete ko woni ɗiɗo laabi ɗi mbaɗi ko sarɗiyeji majji ko wiyete ko sa ari saɗa naata e majji ma jaaha to ma Samba walla ma Demba jomum mbawiɗa e mum wimami nannima hande lawol he wima sarɗiyeji ɗi nani sa yaltiɗi ko wiyete koyna walla sa jiɓodiriɗe sarɗiyeji ma Samba goɗɗa ɓoorima e nde wonno sa ari saɗa ɓorne mbiyeɗa ko yaata ko joguiɗa fo ya ɓortu joƴƴina mazab kanum wana noon mazab ko jurisprudence mazab ko école ñawore oɗo imam abou hanifa e imam malik e imam shafi e imam ahmed ibnu hambal ɓeɗo machallah kamɓe nayi fof koɓe settanaɓe gandal goto mabɓe fof addi ko fahmu mum defte fof jimmiɗe mabɓe ɗe defte ko fiɗɗude mbiyete woni ko fahmu jomum ƴettata ko aya guɗan walla hadis adde hen fahmu mum te goto mabɓe mum ala mabɓe mbiɗo wonde kanum ko addi ko so tawi a accirima majjoyi walla jomum ko addi ko sa nanguyi banggue goɗɗo a sellani kamɓe fof ɓe mbi ko koɓe gaddi ko e fahmu mabɓe nani sa yi goɗɗum ko ɓuuri ɗum sellude ya ƴettoyi e imam malik o wi ko kala neɗɗo ko wiyete ko wonko ƴettete haalmu wonko riwtete ha heddi o liliɗɗo o joftono ko yana nelaɗo ɗum noon masabuji ɗi ko wiyete ko banggue heɓɓitogol juulu nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam kamɓe foof eɓe kawri nelaɗo sujji ko laabi joyyi lural ngal holto woni oɗo abou hanifa wi laabi joyyi ɗi foof sujji ko bada salam ko caggal nde o silmin imam shafi kanum ni malgré jangguini e imam malik kanum wi juulu foof ko gabla salam heɓɓitorte ko imam malik e imam ahmed ibnu hambal ko ɓen mbaɗi qabla e baɗa so tawi aɗa reeni ko wiyete ko mazab imam malik ono heɓɓitorteni no juulu heɓɓitorte base mazab oɗon keɓɓitorɗa noon juulu walla ala ana runki rende ɗum mazab imam abou hanifa oɗon ko simple kanko e mazab imam shafi o saabu imam abou hanifa juulu sa ɓeydu sa ustu sa sikkiti kala ko mbaɗa wadde juulu keɓɓitorɗa ɗum holɗum ko baɗa salam caggal nde silminɗa nde cujja laabi ɗiɗi jottoɗa calmina imam shafi kanko kala ko jumɗa e juulu sa usta sa ɓeydu sa yijjit sa sikkiti cujirta ɗum ko qabla salam woni hollum keɓɓita ɗum guila filminani donc yimɓe wata mbiya wonde mazab ko ma tan obligatoire ma tumɗa e mazab goto ala mazab wona ɗariga mazab kanum ko école ñawore ko jurisprudence ko an ƴewata ñawore nde koɓe ñawi ko holmo ñawore mum ɓuuri ɓadade aya guɗan holmo ñawore mum ɓuuri ɓadade hadis e anduɓe holko kawre oɗon hadis liggoroɗa ɗum ɗon eyyi kono wona wonde waaji bonoon ɗariqaji ni sa nangui ɗum ɗo e ma ɓoroɗa e ko goɗɗo ko ala imam malik wiyani sa ari saɗa hutoro mazab muno ko ma ɓoroɗa ko abou hanifa addi ko e imam shafi wiyani ma ɓoroɗa e imam malik imam ahmed cakkitiɗo arɗo oɗon wiyani ma ɓoroɗa e kamɓe fo nde nangga ko mum ko ala goto mabɓe fof addi ko fahmu mum eyyi ɗum noon salminama a juuran wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu en namdal ma gongal mbiɗa wonde ko oɗon musidɗo mataw wiyomo jogui bandi ko goram ko wiyete ko ene hollimo gañgu e haasidagal ha ɓurti jonno holno foti wadde e hagi ko wiyete ko neɗɗo so tawi hollima gañgu e ko wiyete ko haasidagal ha ɓurti so tawi ko wiyete ko aɗa jogui possibilité no goɗɗoriɗa jomum woɗɗo ɗum sa ala possibilité ko wiyete ko ano moƴƴan jomum hollu jomum ko wiyete ko yesso moƴƴo e saabu no halpulare mbini neɗɗo ko wiyete ko ennam gañoma saɗa hokkamo toujours ene usta gañgu oɗon kadi nema andanoma sa hokkinum en addan ɗum andudema jiɗɗoma kadi ne saɗa hokka ɗum en ɓeydan ɗum yiddema sa andi tan oɗo moni ko haasidema oɗo moni o yiɗamo ano duumo toujours e waɗandemo moƴƴere saabu moƴƴere nde dokkatamo nde nde wonata ko wiyete ko posone e makko saabu kala bone mo ummanima bi idnillahi taala ma allahu subahanahu wa taala fallo ɗum eyyi saabu ko wiyete ko haasidagal ko hunde yurmininde te kadi ne jomum subaka fof yeskene huɓɓina ɓernde mum saabu jomum wonani haasidanadema ano subaka fof wiyete ko allah ne ɓamtuma e saabu ko wiya ko haasida waddata koye allah saabu ko allah waɗat hunde allah ñawa hunde allah hoddira hunde e neɗɗo haasida kano wiya ndeɗo fo hunde fotani wonde e allah noon kanko woni baɗowo ko weela nde weela to weela ene welira te so waɗi hunde e wiyetake pourquoi kanko woni fa'alum lima yurid donc noon oɗon ko wiyete ko mo ganduɗa ne haasidina ma no mbimam ni moƴƴe makko heddoto noon rentomo kono noon moƴƴe makko ano wata hollumo ko wiyete ko ennam gañgu walla ko wiyete ko gañam tumago ano ko wiyete ko sa wawi hollumo moƴƴere so ɓooyi tan mbiinillahi taala ne wawi ɓernde makko waccomo eyyi kono kam ko ɗum hunde hulɓinide te julɗo fof garam en foti ko wiyete ko duwade ñaago allahu subahanahu wa taala yo allah laɓɓinanno ɓerde mum ittana ɗum e ɓerde mum kala kone wiye gañgu e gañam tumago e haasidagal eyi no halpulare mbini kiram harmani kono haasidagal kanum ne harmi kiram
aɗa waawi yiide neɗɗo jogiiɗo hunde jooni ñaagol Allah subahanahu wa taala, Allah mbiya yo hokke hono ɗum ɗo ele hol ɗum annene moƴƴira no joomum moƴƴirta ni, taw wonaa ko wiyete ko haasidaagal, sabu haasidaagal ko yiide neɗɗo jogi hunde mbiya joomum haa anndaani heen. Eeyi, ɗum noon a salminaama juuraama feewi. No mbimi ni yo wallitoro ko wiyete ko muñal e moƴƴere on, so tawi hollima ko wiyete ko ngañgu e ngañam tumaago, kanngu yo hollu on yidde. Eeyi, biisnillahi taala, ma Allah heeda hakkunde makko e on. Boneeji foti on waawi ummanaademo no Allah wini, wa ma hum bidaarina bihi min ahadin illa bi isnillah. Hay bonande wootere waawa yettaade ko wiyete ko so wonaa joomiraa subahanau wa taala hawre hoddiro makko. Eeyi, ɗum noon a salminaama juuraama. Eɗen ñaagi Allah subahanau wa taala e Allah danndene haasidaagal, danndene haasideeɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E musidɗo a salminama a juurama, ñaganamal moƴƴere namdal ma premier. Mbiɗa wonde ko oɗon juuloyde fajiri, joni noon ko wiyete ko o juuloye haw arti mataw o tawi ko wiyete ko enam soɓe ene makko won holɗum maniyo. Eyyi, joni noon mbiɗa holno foti wadde. Eyyi, oɗon haqqi ko wiyete ko o filloto juulo fajiri ngo ɗon, saabu so wii to banggue mazhab Imam Malik oɗon yaari ko yo fillo ko wiyete ko waktu mo sakkiti mo juuli caggal ko nde sakkiti ɗanade nde. Eeyi, c' est à dire wona omo ruttuno waktuji ɓennuɗi fof, ala yo ruttono juste waktu mo juuli caggal nde o sakkiti ɗanade nde. Eeyi, tawde ko fajiri mbiɗa o juuloyo arto yii ɗum. Eyyi, oɗon yo tijjo tan ko nde o leydi jamma nde, ko nden o heeɓi ko wiyete ko soɓe o, jarani komo ruttuno ko wiyete ko waktuji ɓennuɗi ɗiyeto. Eyyi, donc o ruttonto tan ko fajiri oɗon mo juuli o juulto ɗum gasi. Bon, namdal ma ɗimmal ko oɗon wonde mbiɗa mbiɗo wonde kanum gila ko suka ene yana e goofi toujours, ene yana e goofi. Joni noon kala nde o yana e goofi o nimsa o tuuba, kono kadi ko wiyete ko janngo kadi o rutto e majji. Joni holno foti wadde. Eyyi, ko jiɗɗen wiide yo continue toujours ko wiyete ko ennam e ñaagade yaafoya, yo continue hol ɗum tuubde, saabu joomiraɗo subahanahu wa taala no wiini, o wii ko qul ya ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru zunuba jami'a. O wii ko ee heemon onon jiyaɓam ko wiyete ko faktinɓe toñƴe koye mumen wata ɗamtinde moƴƴere Allah. Donc oɗo mo mbiɗa o wato ɗamtino moƴƴere Allah, yo continue toujours ñaagade Allah subahanahu wa taala yaafomo. Eyyi, Allah noon wonta wi inna salata tanha anil fahshai wal munkar, wonde hollum ko wiyete ko ennam juulu kanum ko wiyete ko ennam haɗanta neɗɗo ko wiyete ko goofi e pankare o fayino wala zicrullahi akbar, ko wiyete ko innugol Allah ngol kadine ko wiyete ko ennam ko hunde mawde jeeya. Oɗon musidɗo mbiɗa wonde omo yana tuusude goofi o, ko wiyete ko yo ɓeydu yo ɓeydu yo ɓeydu dewal makko Allah, te kadine ko wiyete ko o ƴeewa so wona yaadiɓe bonɓe wondi kono hollum, saabu neɗɗo nokku mo gonɗa o ene waɗa influencé e gurdam ma. Won nokku to neɗɗo wonata e aduna he, to ganduɗa ko wiyete ko diina foorani, to ganduɗa fijirde e cakaneje ne kewi, ɗon kadi souvent kadi ne yaadiɓe bonɓe kadi ne mbaɗa ɗum. Saabu aɗa yiyaɗo joni groupe aji, taw hayso tawi ko wiyete ko halpulata ko mbiyata ko nagge ma so bonnata sel yaadude bonnoji. Hayso tawi joomum wonano jiɗɗo ko wiyete ko cakanagal, so lumbima hakkude o cakan heewi, so ɓooyi ko wiyete ko kanngo hoore makko watta wadde cakanagal, walla o yiɗi accoyde cakanagal o ronka, saabu ɓe o yaadata ɓe, saabu ko wiyete ko ɓe gaddanamo cakanagal ha yettomo o wawa accude. Kono noon yo ko wiyete ko wato ɗamtino moƴƴere Allah, yo duumo toujours e ko wiyete ko e dewe makko Allah o ɓeyda ɗe. So tawi ko yaadi bonɓe wondi, ko wiyete ko ƴeewa sertude joomumen. Eyyi, saabu ko mbi ko mayde yewede ɓuuri moƴƴude e yaadude e ko wiyete ko e yaadiɓe bonɓe taw kanumen jewtatama. Eyyi, ɗum noon yo toppito toujours, mbimi ni zicruji o toppito dewe makko Allah, o toppito qiyamu leyli, o ñaago Allah subahanahu wa taala yo ittumo e ndeɗo bonande. Eyyi, te duwa goɗɗo ko Allahumma ahdina fi man hadayta wa afina fi man afayta wa tawallana fi man tawallayta wa barik lana fima a'dayta wa qina sharra ma qadayta innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yazillu man wa'alayta wa la ya'izzu man adayta tabarakta rabbana wa ta'alayta. O tabo duwaade ɗiɗo duwowuji, o ñaago Allah subahanahu wa taala kanum jogi peewal yo Allah fewnumo. A salminama a juuraama. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E musidɗo a salminama a juuraama, a ñaaganama Allah moƴƴere. Ano namdal ma mbiɗa mata wonde kaɗa jogi boutique, mata a fewnti biɗi koye foof, won mata noon a heɓani neɗɗo goɗɗo gonowo hen, walla so tawi ko won gonnoɗo hen yeehi. Joni noon leydi to gonɗa ɗo ko won kefere goɗɗo wi en yiiɗi ƴettude biɗi ko, kono noon mbiɗamo namɗam holko watte hen, o wi watta gueɗe mabɓe hollum gueɗe karmuɗe ko wayno sangara en walla baruji en. Mbiɗa wonde holko sari haali ɗum. Ko jimmi wiidema banggue ko wiyete ko juulɗo, so tawi ko galle ma joguiɗa, so boutique ma, so ko wiyete kala ko hunde ko luwete, so tawi ko wiyete ko aɗa luwa ɗum, déjà sa andi joomum ko jogori wadde ɗon ko hunde harmude, wata luu joomum.
sabu juullo ko sa yini gede bonde do watte nokku an sa jogimo ko wede ko moy cohta nokko ngitta gede bonde do wonde dum woni ko buri mojjude sabu nelaal men sallallahu alaihi wasallam wi ko sa yi ko wete ko ene hunde bonde hunde bonande ko wede ko sa waya ittir jungo ma sa waya ittir damgal ma sa waya kama sey dum muse dum non ano kanada ko sa yi nokku ni ko wede ko kefere no jogin jogol waddon bare wallan jogol waddon nokku prostitue je fof cohta nokko kono surtout ano do ko ano je nokku ma te jomum ko wede ko a namni dum ko jogol wadde don ko jor waddon ko hunde harmunde dum non was lumo nokko yew jul mbara dum nokko e sabu jomiraado subhanahu wa ta'ala yen ko fata awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan ballandiran hollum majjere diggere wata ballandiran hollum e pankare e gere bonde sabu nokku ma mo jeeda o sa tawi a hokki kefero don o luwi don so tawi watta don ko barata sangare yarete to rewɓe mbalata amde to zina watte paama ko wiyata ko aɗa jogui responsabilité ɗum noon nokku o wata luumo nokku o tawde ko nokku ma ƴeewa juulɗo luwa ɗum waɗa ɗon magasin walla so malaano hoore ma casta ɗon ƴeewa juulɗo goɗɗo mbaɗa hen kono watta luumo nokku o kadi tawde o haalanima déjà a namdimon ko jogori wadde ɗon o haalanima ɗum ɗon ke ko wiyete ko haysinno ni a luunomo nokku o taw o wi o watta ɗon koko moƴƴi caggal mo jiiɗa koko buno wotti wadde ɗon sa elama aɗa wawidemo yalti nokku o nokku ko nokku ma ɗum noon wata luumo tawde andi koko buno waɗat ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo salminama juurama ñaganama al moƴƴere ano namdal ma mbiɗa wonde so tawi neɗɗo fiini ene wendori est ce que jomum foti addorade ko rakkatal fajiri o walla jomum foti ko julde farillo ha gueno fawa hen rakkatal fajiri o eyyi ɗum ɗo ko wiyete ko ene waɗi luural won yaruɓe kanumen mbi wonde ko sa fiini aɗa wendori ko wiyete ko darɗe farilla ɗe ko ɗeɗon woni prioritaire woni holɗum ko ɗeɗon woni ɗe ganduɗa ñamade mum fawtata koye dowma ya julɗe ko wiyete ko e nam so ñawli juula rakkatal fajiri o kono woɓɓe yaruɓe ala hadis goɗɗo ne heeɓa wonde nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wonto yahannoma yaade e yimɓe makko ɓe jeeyi ɓe gaari nokku ma rewɓe leeli ɗon noon ɓe bendori nde yeɓe pini taw ñawli kanko nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi bilali yo noddini bilali noddini taw dennangue ñawli dow bilali noddini fajiri ɓe juuli darɗe mabɓe rakkatal fajiraɓe gayni ɓe denti ɓe mbaɗi farilla mabɓe o woni darɗe ɗi farilla ɗe won yaruɓe oɗo hadis mbi wonde ko wiyete ko hay sa fini aɗa wendori no juuliranoɗa sa wendorani ya juuliru noon tan woni hollum ya adoro darɗe ɗi rakkatal fajiri ɗe pawa hen hollum darɗe ɗi farilla ɗe won noon yaruɓe mbi ala sa fini ko farilla woni prioritaire ɗum noon ko ɗum luraɗa hakkude andude allahu alam ko ɓuuri hen sellude kala guel mbaɗɗa hen wonɓe jaaduɗa e mum sa fini ko wiyete ko hennam so tawi hadis oɗo no wirini a tuginima ɓeɗon wiɓe noonɓe sa fini juul darɗe ma ɗiɗi rakkatal fajiri sa gayni juula farilla o walla ala sono ɓeyto mbirini sa fini juula ko wiyete ko ennam farilla o sa gayni noon pawa hen rakkatal fajiri o kono kanji ɗiɗi foof ɗi goodi ɗum noon tawde ɗumaga hadis cirɗo celluɗo heeɓama hen wonde aɗa wawi juulirde no juulirta normal sa wendorani ɗum noon sa fini aɗa wendori juul rakkatal fajiri ma darɗe ma ɗiɗi ɗe sa gayni pawa hen darɗe ma farilla ɗe salminama juuram wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗo salminama juurama ñaganawal moƴƴere an ko kalɗa ɗo ko ko dewgal forcé woni dewgal wawnere namniɗa ɗo saabu mbiɗa wonde ko wayno oɗo suka debbo mbiɗa wonde omo resa nokku kono noon o yiiɗa toon ñande foof artat jinnaɓe makko piyama kadi duttinamo toon ɗum ɗo ko jimmi widema ɗum janggaka e l'islam e jinnaɓe makko ɓe goram ko wiyete ko majjere mbaɗiri ɗum saabu banggue ko wiyete ko dewgal wawnere janggaka e l'islam dewgal ene jeeya condition ngaji dewgal ko ardi foof ko ma naam desowo e desteɗo heeɓe hadis ayne gaari hen oɗo suka debbo mo ganduɗa mo jinna mum porsno ɗum dokki ɗum gorko o yaɓɓi koyen makko yo haalan nelaɗo yo yiiɗa dewgal ngal nelaɗo firti dewgal ngal dewgal wawnere janggaka e l'islam eɗen joguino enen fulɓe keddide ɗiɗon aadaji bonɗi eyyi yumma e baaba walla baaba wiyade debɓiyum ko ma hokki kaari hay somo maaya ko toono mayata so aɗa yiilo ko wiyete ko majjere ɗum ɗo tigi woni majjere dewgal wawnere janggaka e l'islam dewgal so on kumingal ko wiyete ko taw desowal desteɗo o welaka dewgal ngal ala ɗon dewgal ala ɗon dewgal condition ngaji gonɗi hen ɗi ko ma naam desowo e desteɗo foof heeɓe wali debbo heeɓe seedeji keeɓe teŋe keeɓe ɗum woni ko wiyete ko sarɗiji dewgal timmi amma so gotel ngakki hen ko wiyete ko enam dewgal ala ɗon ɗum noon debbo so wi o yiiɗa gorko hande o yiiɗa gorko janggo so ɓe porsimo ɓe kumi dewgal ngal dewgal ala ɗon yo mbatti hen haqqille dewgal wawnere janggaka e l'islam neɗɗo ko wiyete ko dewgal ko la darra wala dirara e neɗɗo ko wiyete ko hokkete komo yiiɗi kadi neɗɗo no ko wiyete ko ƴettata ko jiɗɗo ɗum emo yiiɗi
so tawi ko debbo yiɗa walla so gorko yiɗa fo ala hen ko barkini hen. Yimɓe o jalte nde ɗo majjere dewgal wawnere janggaka e l'islam, ɗum ɗo koye aadaji men bunɗi e cosanuji men ɗum jeeya. Ɗum tagui hay dewle mbaɗe dani barke hewani jibinede e majje, eyyi saabu debbo so hokkama koyete ko gorko mo yiɗa, so yii to gorko o moƴƴinta o fewnta, eyyi ɗum woni ko wiyete ko hay ɓesgu so jibinama ɓesgu hewani waɗede barke. Nde wonno dewgal ngal hoore mum gila so ngal ummi to ngal rewani sere, ngal rewani ko Allah wiya ko nelaɗo wi. Eyyi ɗum noon mbiya jinnaɓe ɓiyiɓe debbo so wi yiɗa gorko o ko wiyete ko dewgal wata pursum hen. Gorko one tawi ko baɗɗo kanko no wiyete ko fayida ko neɗɗo, o fotani ko wiyete ko enam nangtade e mbiɗo yiɗamo. Neɗɗo kee foti tampindema ko jiɗɗoma, kono mbiɗo yiɗama holko mbatta ɗum? Yo ƴeew debbo goɗɗo, eyyi ko wiyete ko yo yiilo debbo goɗɗo, kono mbiɗo yiɗama. Jamma e ñalawma ene ko wiyete ko enam yaaha hoore jinna mum piya ɗum kadi gaftira ɗum e ma. Eyyi gorko ne yo waɗ ko wiyete ko fayida e hoore makko. Eyyi yo andin jinnaɓe han kadi koyete ko taw debbo yiɗa ko wiyete ko yo yaafo ɗum. Eyyi saabu Allahu subahanahu wa taala wi ko wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu, wata nangi e rewɓeɓe ko wiyete ko e nder galleja on loraɓe. Allah wi ko man yafal zalika faqad zalama nafsa, kala mbaɗɗo ɗum yo andu toñi hoore mum. O wi ko wala tattakhidu ayatillahi huzuwa, wata nangiri ayaji Allah ɗe jalkiɗɗe e fijirde. Debbo so wi yiɗama ko waajo wino ko wiya yiɗa yummakko yiɗa ba makko, eyyi yo yaw ƴeewa jiɗɗoma annani ƴeewa jiɗɗoma pofta. Kono jamma e ñalawma gooram dewle tan waajuɓe dewle wawnere dewle forcé. Yimɓe o jalte ɗum ɗo aduna o gonɗen koye 25e siècle, eyyi ɗum noon a salminama a juurama. Gueɗe batteno e temps jahiliyagal woni temps majjere, ha joni ko eɗe cedde aduna he. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E musidɗo a salminama a juurama a ñaganam Allah majjere. Ano mbiɗa wonde ko joom galle joguiɗo rewɓe joyo, joni noon mbiɗa wonde o maayi so tawi rewɓe joyoɓe fof ene pooti resde, walla so rewɓe nayoɓe tan. eyyi ko ardi fo taw mbiɗa wonde komi jogui rewɓe joyo, min mi anda sérié ne hokki neɗɗo ko wiyete ko jogade rewɓe joyo. eyyi min gandumi ko neɗɗo jogoɗo ko rewɓe nayo, eyyi sana noon oen joyaɓo ko waɗi ɗum ko tara a laɓɓinani mi anda. saabu Allahu subahanahu wa taala wi ko in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma daba lakum minan nisai ko masna wa sulasa wa ruba, ko ɗiɗo walla tato walla nayo. Allah noon fayno wi ko fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. So tawi ko wiyete ko a huuli a wawana ko wiyete ko foccade walla nunɗude walla woɓɓe ne jarini sa wawana charge mum yahaɗe goto ma, walla noon ala ko wiyete ko enam e ko ñaame moon jeyti woni ko kalfuɗon bangge horɓe. kono oɗon mbiɗa wonde mo jogui rewɓe joyo, so tawi joyaɓo hoore mum ene rona yaɓoni mo ko mbawa wiide noon komi anda. eyyi saabu min gandumi to banggue l'islam neɗɗo resata ko rewɓe nayo. sa yi noon won firreɓe oɗo masna wa sulasa wa ruba o, mbima masna o carnaji goto jolfonano e masna ko ñaar ñaar, wa sulasa gayna pawa en ñette ñette, wa ruba gayna pawa en nayyi, heddiɓe wona rewɓe jeenayo. eyyi ɗiɗo firreji noon mi anda toɓe guitti ɗum. eyyi min gammo fasirina ɓe tuguntonto munen ɓe, mi yiyani ɓe mbi ton wonde ko ya waɗ ɗiɗo sa gayni pawa en tata pawa en ko wiyete ko nayo. ɗum noon oɗo mo mbiɗa ne jogui rewɓe joyo one ko jimmi wiidema komi wawa ñawandema ɗum. min gandumi neɗɗo ko wiyete ko resata ko rewɓe nayo. ɗum noon a salminama a juura on feewi. ya namno ko wiyete ko ganda joyaɓo holko wonno, e walla est ce que so tawi ko wiyete ko mbiyete joyaɓo ko est ce que ala goto hen mo likkiti omo yaafi ɗum taw ko nayo tan keddiɗon. eyyi ɗum noon mbimani ngal ɗon namdal mimi wawa jabare ngal. a salminama a juura on feewi. wassalam. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. e musidɗo a salminama a juurama a ñaganawal moƴƴere. namdal ma ngal ɗo ko ngal bizarre. saabu mbiɗa wonde ko ñalawma aljuma, onon kon salligiɓe ko wiyete almami o ko taamiɗo. musidɗo almami garɗo no julna juma, holno gandiruɗa ko taamiɗo? eyyi ɗum noon ko wiyete ko ɗeɗo namde e manda mata ko ɗum lowdi manda ko ɗum ɗo ko jimmi widema ngal ɗo namdal. e mi alanangal jaabuwol, e saabu widema wonde ko oɗon gaari onon oɗon juula juma, onon oɗon ko wiyete ko enam salligi almami o kanum ene taami. almami o ko kanko daari o yeyne jama e wonde yimɓe ko taamiɗo. eyyi ɗum noon jimmi widema min lowdi mi ala tan ko wiyete ko jaaba. ɗum won musidɓe hewɓe hewɓe nan ɗo jiɗtan ko famminede diine munen, eyyi jiiɗi ko famminede e keeɓi ɗum ɗo e juuɗo keeɓi ɗum ɗo e salli en jiiɗan ɗum keɓɓitorte. kono banggue lowdi onon gaari juma oɗon calligui almamin taami. musidɗo holno gandiri ɗon almami o ko taamiɗo? eyyi ɗum noon a salminama a juurama, yalla faabo en. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. e musidɗo a salminama a juurama a ñaganawal moƴƴere. ano namdal ma mbiɗa wonde ko affaire taxi manuji woyen Dakar en taƴanteɓe wonde ñalawma fo yo mbirsu ujunnaji ɗiɗi wonde. est ce que ɗum ɗon ko wiyete ko so ɗum selli to banggue l'islam bas, par ce que jomum ne wawi yaade hannde heeɓa ujunnaji ɗiɗi, ko ɓuri ɗum janggo ne wawi yaade wasa heɓde ujunnaji ɗiɗi. eyyi ɗum ɗon ko wiyete ko hay hunde ala hen, saabu ɗum ɗon ko wiyete ko hokkude neɗɗo liggorgal.
biya liggol galam nani ittu ngal ñalawma fo noon liggol gal ngal saɗa hutoro ngal joɓata kam ko ujunnaaji ɗiɗi. Jomum ko wiyete ko so yeehi heeɓi ko ɓuuri ujunnaaji ɗiɗi o kanum jeeyi, so heeɓi ko jaasi ujunnaaji ɗiɗi nden haajuma ala hen jomum kalɗon ko liggol gal ngal. Eyi sinno tan ko wiyete joni ko kaalis dokkunoɗa jomum mbiɗa wonde ñalawma fo saɗa artiranam kaalis o faw hen naggam, ɗum ɗon ko wiyete ko ne wawi wiyete ko ɗum riba, kono ɗum ɗo ko liggol gal luuɗa jomum, mbiɗa ko liggol gal nani ya liggoroy ngal. Ɗum noon way kono luude charette mum, way kono luude machine mum ndemowo, way kono luude tracteur mum, walla luude hosum e machine mum pooɗo o ndiyam. O kaalda jomum ko ñalawma liggor galam nani saɗa yiɗi nawde ngal ko wiyete ko nda nawa liggoroɗa ngal, so a jippima kikiɗe joɓata kam noon ko ha saaba naggam. Eyyi donc affaire taxi ji ɗine ɗum ɗon hay hunde ala hen, ɗum ɗon hay dara ala ko woni hen. Salminama a juura on fewi, neɗɗo wawi nawde taxi ma kaldon so ñalawma ujunnaaji ɗiɗi, so ujunnaaji tati, so ujunere, ça dépend. Ko liggorgal ngal ko kalduɗon ñalawma ko, ñalawma so timmi o wiya ko aro yomma li ko kalduɗon liggorgal ngal ko. Tanko ko heeɓi hen ko wona haajuma, so gañima hen so perdi hen fo ɗum ɗo wona haajuma. Ɗum ɗo jiida e ko wiyete ko hokkude neɗɗo ko wayno bitigue en dokka jomum marchandise nen mbiya e million nen mi sarse bitika mawɗo, kono noon ɗo e lebbi jeegom walla ɗo e lewru yaataw ko wiyete ko saɗa hokkitan million o ma pa hen ujunnaji sappo walla ujunnaji temedere. Ɗum findirani taxi kanum ko wiyete ko luude matériel liggorgal nen mbiya jomum naw ñalawma fo noon oɗo kaɓirgal ngal ɗo ngal dokkumami a liggol ngal ñalawma fo yoɓan kam naggam. Ɗum ɗon son kawre ɗum basi fo ala hen. Asalamnama juran wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E bandira debba salminama a juurama a ñaganawal moƴƴere a namna sewi jan wonto gonɗa. Eyyi namɗa ɗo ko affaire banggue juulu e banggue ko wiyete ko waktu woni montore ne heddiminta e naggam ene heddiminta e naggam. Ko jimmi wiidema banggue ko wiyete ko montore koye zaman men oɗo ɗum ari e zaman nelaɗo montore alano moye 10 en de moye 5 en moye naggam en, ɗum ɗo foof ko yimɓe gaddi ɗum ko karalla jal kessal koye zaman men oɗo ɗum ari. Waktu ko wiyete ko so tawi waktu o yoni no mbiɗani noon saɗa sakkana waktu o, ɗum ɗon ko ma waktu o yona. So tawi waktu o yonani sa juuli ɗum ko nafilaji tan juulɗa, ɗum ko nafilaji, kono wona waktu o cakkanɗa. Joni noon so tawi ko sakkude e won darɗe ganduɗa hadis goto ne heɓra yumen Aisha woni darɗe sappo e ɗiɗi neɗɗo foof tabiɗo juuldeɗe jomum ma hante galle aljanna. Ɗeɗon darɗe ko tisbar cakka darɗe nayyi, sa juuli tisbar ha gayni pawa hen darɗe ɗiɗi. So tawi futuro kadi sa juuli ɗum pawa hen darɗe ɗiɗi, gueƴe kadi sa juuli pawa hen darɗe ɗiɗi, e fajiri kadi ne darɗe ɗiɗi rakatal fajiri ɗe. Donc so tawi ko ɗeɗo darɗe banggue wiyete ko sakkude tisbar o, saɗa sakkana tisbar o ko ma tisbar o naata. Sa juuli ko adi tisbar o naatde, ɗum ɗon ka waɗi nafilaji ma, kono waktu foof maɗa sakkana ɗum accata waktu o naata taw. So tisbar o cakkanta acca tisbar naata, so takkosan cakkanta accata takkosan naata. kala noon wakti hen ma naatani sa wi aɗa sakkana ɗum, ɗum ka waɗi nafila fo noon ko gotum, par ce que na sakkude nden ko nafluɗ tan. Joni noon banggue to mbiɗa fajiri to ne wonde tawi darɗe ɗiɗi a kattal fajirde aɗa wawi juuldeɗe taw fajiri ne heddi 10 minutes. Ɗum ɗo foof sa yi e jamaji e hewɓe ene ko wiyete ko cettina heure moɓe cettini o, ko beele yimɓe mbawa hollum juuldeɗe a kattal fajiri, walla hollum yimɓe mbawa kala wonnoɓe galle munen jatto mbawa arde jama kawra e dental ngal. Kono jamaji ɗe koye mumen soɓe cettini taw eɓe jooɗo ko ɓuuri famdude 10 minutes walla 5 minutes kam haade maɓe juulde farilla o, saabu soɓe cettini ko nden ɓe juulata kamɓe fo rakatal fajiri o. Donc juuldema darɗe ɗiɗi rakatal fajiri ɗe ko adi 10 minutes ko adi fajiri o e hoore mum, hay hunde ala hen. Saɗa wawi juulde so 10 minutes, so 5 minutes, so kadine ko wiyete ko heure fajiri mbiyaɗo yoni o, nden kadine ko wiyete ko nam juulama ko wiyete ko darɗi rakatal fajiri ɗe sa silmini pa hen direct farilla o, tawɗo galle juulata wona ɗiyiji aɗa yi jama wona hunde. Donc on mbimani banggue air heruji ɗo ko wiyete ko wata contude ɗi ngala importance, moye 10 en moye 5 en moye 20 en, ɗum ɗon ko hay hunde. Waktuji ɗi ene jogui waktuji jaajɗi, ko wayno tisbar joni waktu mum ene yaaji. Tisbar e takkosan foof ko wiyete ko ɗon tisbar kanum waktu ɓurɗo yiɗede juulede o, aɗa wawi juuldema ko wiyete ko ha takkosan o naatoya. So takkosan o naato hin kadi omo wonda e takkosan o ha ko wiyete ko nangue fuɗɗo ko wiyete ko ƴettiyade ne wojjina. Ɗum woni waktu jiɗa ɗi gasi heddi ko wiyete waktu lor. Futuro kanum waktu mum ene yawi ɓennude, gueƴe waktu mum ene yaaji, saabu ko ɗon ha fajiri. Fajiri kanum nene ko wiyete ko ennam subaka o air ala, jomiraɗo subhanahu wa taala to banggue ko wiyete ko ennam fajiri, yimɓe gandirta fajiri yoni ko darde ko wiyete ko ennam to nangue fuɗirta ɗo dara ko wiyete ko daniri ñalawma e ɓaleri jamma ndi ene certo ɗon. Ɗum woni fajiri yonti. Kono montre aji men ɗiɗo 6 heures moye naggam en, 7 heures moye naggam en, ɗum ɗo foof ko yimɓe gaddi ɗo.
zaman nelaɗo on sa montor ala eyi montruji ɗi gaddiraɗon hannde ko yimɓe mbawa hokkodirde rendez-vous beele hollum mbawa hawride to jamaji to eyi kono weeɗa ko an mo yahani jama o moye 5 en moye 10 en waɗa tampina asalamualeykum a juurama sewi wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɗo asalamnama a juurama a ñaganawal moƴƴere a noon namdal ma mbiɗa wonde so tawi ko wiyete ko dewgal mariage sene sella humde ɗum e ko wiyete conférence call walla mbiya téléconférence woni hollum ko wayno ko wiyete ko kumowo o jooɗo paris seede goto wona new york oyto wona dakar seede goɗɗo wona noxod seede goɗɗo wona tokyo e wonde so tawi dewgal ene sella ko wiyete ko humirede ndani ko jiɗɗen wiide to banggue ko wiyete ko defte men siɓɓu woni faamu anduɓe men ko kaali dewgal ko wiyete ko sene huume kumawo dewgal o omo foti hollum joƴƴinde seedeji debbo e seedeji gorko ko wiyete ko ennam o namno debbo o so tawi hollum debbo o so ala e dewgal eyyi so tawi debbo o ɓe cettima debbo ala e dewgal ɗum woni seedeji debbo e seedeji gorko gara ko wiyete ko ennam o namno wali debbo so heeɓi wali debbo o heeɓi seedeji ɗi o namno teŋe ɗe dewgal ko ni andira humirteno joni noon ko wiyete ko aduna hannde ko wiyete ko karallagal kesal ari en ji won fatuwaji ɗi réformateur en jaltini wonde dewgal ene sella humede online woni en ligne koye seede wona to oye seede wonaga ko jiɗɗen wiide ɗum ɗo hay kamɓe réformateur en ɓe luure en hakkunde mabɓe saabu won yoga e woɓɓe wiiɓe ɗum ɗo e ɗum wawi waɗede e dow condition so tawi gantu waɗi e wonono corona waɗirno ɗo ni yimɓe ngala droit memodirde ngala droit yettodirde kono gantu ala haydara ala wiide wonde o jooɗo to o jooɗoga o seede wonaga wone mabɓe wiiɓe so tawi jomum en ene gandodiri kamɓe foof eɓe gandodiri baasi ala hen kono min de tawi ko min no mbimami ni to wasiyam kalantumami dewgal wona hunde fijirtede neɗɗo so tawi felliti ene yiɗi debbo ene yiɗi resde debbo yo jarana jomum ko wiyete ko yaɓɓude koyɗe mum walla ala jomum ummina yimɓe mum jaaha ko wiyete ko enam debbo o to jinnaɓe mum dewgal ngal ko wiyete ko ɓe ƴeew nokkutoɓe kumoye ngal taw kumowo ngal oɗo humata ngal ɗo seedeji debbo nen seedeji gorko nen ene jooɗi teŋe ko wiyete ko adde walla teŋe so ala ene sella ñamlede kono amma gantu ala haydara ala saabu karallagal kesal tan arde woni hollum yimɓe hannde jogui possibilité wadde conférence via teams walla so via instagram walla so via whatsapp mbiya wonde jomum en mbaɗa appel vidéo ji wonde dewgal humire noon min de personnellement ko wiyete ko ngal ɗon dewgal so mino mi humata ngal mi settota ko ngal eyyi saabu dewgal wona cakan dewgal ko wiyete ko e nam ko hunde ganduɗa hunde mawde nde ganduɗa gurdam neɗɗo ko wiyete ko foof ene fawi hen saabu neɗɗo ko wiyete ko so tawi a resodiri e debbo ano e debbo o foof miijiɗon hen ko wata ko serni ɗon ko sowona mayde ɗum noon ɗum ɗon wona hunde nanguirtende ala légère o wona to o wonaga jomumen mbiya mbawade déplacé pour arde kumal dewgal eyyi ɗum noon mbimani min kam haqiqa won réformateur en fatuwaji mum sa yiilima en gooti wiiɓe ɗum sella dewgal ne wawi humirede noon kono min kam personnellement mi yadani ɗum ɗon ngal ɗon dewgal mbimani min mi humatangal te mi settota ko bangal hono noon eyyi ko heddi ko noon jomum faman sa fal yummi oman sa fal yafur so jomum andi ene fewniti ɗum no réformateur en woɓɓe mbirini ene wawi humirde noon e jomum yo hum tawi noon ko conservateur pire dire ɓe ɓen kam jaɓani ɗum ɗon dewgal sen hume ko wiyete ko yo kumowo jooɗo yo seedeji jooɗo wali debbo adde eyyi saabu ko wiyete ko ennam huula hen ko no mbimini wajiɓe mbi so tawi jomum en gandodirani par ce que neɗɗo ko wiyete ko ennam ma anda holno mbirta aɗa setto gueɗe mum walla ano ko wiyete kumowo dewgal o hol dalila mo keɓɗa ko wiyete ko kaalo to e namo aɗa andimo eyyi ɗum noon no mbimani min kam to banggue wasiyam dewle mbaɗe wondani mi yamirta ɗum neɗɗo sen yi debbo yo jarana ɗum debbo hay so hongkongo woni yo jarana ko wiyete ko mbaɗa déplacé jaaha ko wiyete ko ennam kumoya dewgal kumanonoyiɗa e tone makko eyyi ɗum noon salminama juurama fewi wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e musidɗo salminama a juurama a ñaganama allah moƴƴere anne namdal ma ngal ɗon jalni mbiɗa wonde so ñamde kaalis ñengotoɗo sene dagui poɗɗa taw namnade so ñengui taw ene dagui hadema namnade so ñamde kaalis o ñengui ko wiyete ko ko ɗum hunde harmude saabu ko liggodirde e seeɗineji
ñangotoɗo Allah subhanahu wa taala wi ko wala yuflihu sahiru haysu ata, maletake oɗon bileejo neɗɗo ñangotoɗo liggottoɗo e seeɗineji. Allah subhanahu wa taala wi ko maletake. Ɗum noon mo Allah wi maletake oɗon kam neɗɗo namnotaa ko sawi ñamde jawdi joomum sene dagi. Eyi, an hoore ma yi gite ma yiyamoni o ñinguima hunde jooni joni addi o hukkuma. Ɗum noon ko wiyete ko sinno ko a andano ko ñangotoɗo, walla ko wiyete ko ni a wadde ma jawdi andano heɓirindi. Ɗum ɗon ke baasi alnamen anindi laaɓanma. Kono wonake mo jiiɗa o ɗo mone o gacce ɗo mur, walla o waɗani junngo makko tan o tuttuɗo kaalis saroɗo, oɗon mbiya wonde so tawi ñamde kaalis makko n dagi, on kaalis ke jogorani dagaɗe. Oɗon neɗɗo ke wiyete ko sa yimo poɗɗa ko woɗɗitademo. Eyi, poɗɗa ko woɗɗitademo, saabu Allah wi ko o maletake, bileejo maletake. Eyi, te nokku goɗɗo Allah wi ko hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayaɗin tanazzalu ala kulli afsakin asin. So aɗa yiilo ko wiyete ko Allah wi holko haaɗi ngaron, ko wiyete ko mi haalan holmo seyne ɓuuri waawde jippinde mum kabaruji, ko oɗon ɓuuri waawde bakkudinde e fende. Donc neɗɗo mo jiiɗa mone oɗo ko ñangotoɗo quelque soit ko ñangi, so ɗum haalis mum, so ɗum warga mum, so ɗum mburu mum, kala ko ɗum wawi wonde ko wiyete ko woɗɗitomo. Eyi, ɗeɗon gueɗe ko wiyete ko saɗa ñaama ko wiyete ko ñaam ko laaɓi. Allah wi ko wala ta'kulu mimma lam yuskari ismullahi alayhi wa innahu la fisqu wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ada'tumuhum innakum la mushrikuna. Saɗa ñaama ñaam ko laaɓi. Ñangotoɗo ko wiyete ko ene annda somo ñango, wona Allah o noddata ɗi ala, ko seeɗinejo noddata o gaddunoyma ko ñangotoɗo. Ɗum noon kala ko wawi ñangade, so haalis mum, so ñamde mum, tawde a yiima andi ko ñangotoɗo, ala dari haw ñingue e yeeso ma. Ɗiɗon boneji ka wiyete oɗon postane waɗa ñaam ɗum. Eyi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.